Salli. Allo? Naam, Salli. On belge jam? Jam tun. Ah, ok. Fii tumbondiral ngal. Ah, haray men haldi jooni ko chef de quartier, ko laamu ngun. E haray jooni ko ton wona fotteede, si Allah jaɓi. Ah, ɗon non haray si fana on juulaama tun, haray ko en yaw fotten ton enen fof. Si Allah jaɓi. Awa, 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 awa. Awa. Njaaraama buy. Awa, jooni si fana on juulaama. Salli, ah, Salli. Salli ko haaju mum noddiri lan ɗo. Miɗo anndi, suumayee kadi hikka kadi hewtanee mo jooni. Hikka non, naa ko woowi kon. Ko woowi kon, ɗum watta ɗo, si Allah jaɓi. Ah, ko reedu makko ndun o hikkini, kanko o jokki. Ko ɗum watta ɗo, si Allah jaɓi. Faami? Naata ko suudu taw nani. Oy. يظهر القمر ويشعر الليل بالهدوء. سلام هادي يلف كل بيت. الشوارع تتباطأ والقلوب بتستير. Ayi, ɓay paykoy koy accata ko galle njane to mi ɗaano mi waɗa firi. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Chef de quartier. Imam, nala to. Iɗon e jam? Ñallanga. No hayfi. Janto. Famille o. Alhamdulillah. Ne janga. Nala to. Golleji ɗi. Iɗon e jam? Ne are seeɗa. Ɓe ngurne. Alhamdulillah. Eyo. Nala to. Jantum? Ñallanga. Ah, alhamdulillah. Eyo. Na ka suumayee ɗo. Suumayee on, o tawi en hikka kadi, Allah yo taw en ko arata kadi. Allahumma amin. Allah tawnen hikka, tawnen ko arata, tawnen duuɓi heewɗi kadi. Billahi. Ah, haray min sa ko fii ɗum adduno lan ɗo. Awa. Fii tintinden haray ko honno ƴettitirten. Awa, awa. Suumayee on. Awa. Min haray ko ɗum adduno lan ɗo. Awa. Ay, e fii wano honno haray? Fii haray no horirte non dal. Jeunesse on, parce que ko heɓuno en rowani kon. Mi faalaaka heɓa en hikka. No ɗon, hari min tii mi ƴetti pehe fii ɗum ɗo. Hari mi hondirike ɓay ɗo kaka galle an tosooke ni, yimɓe buy anndaa ɗo sina enen moko baɓɓen ka juulirde to. Hari mi hondilike mi nodditay diiwal ngal fof ka galle njane to. Sabu ɗon ko ɗon waawete heƴeede. Miɗo yi'i sukaaɓe no waɗa piihoy piihoy ka nder diiwal ɗo, ka takko suumayee ɗo. Woɓɓe ɓen ka nder suumayee. Ɗum ɗo ma yewtidanen tigi tigi. Iɗon anndi ɗum ko ɗum no hawni. Ɗum ɗo waawata wonirde ni. Sabu sina ɗum paykoy men koy borjay. Few. Hakkunde ngal. Ay so ndaari wona hanne. Si feƴƴi e men, haray koye maɓɓe. Koye kamɓe. En darotaako ɗo. Haa ɓe bona ɗo. Iyen ka ɓe bonata ɗo, haray ɗen jooɗi. Ayi. Eyo, ɗum ɗon taw maapo, taw suno, taw aanu fii mum. Ko mi woni chef de quartier diiwal ngal. Kala ko feƴƴata ɗo, mi anndi. Hay si ko leydi yeeyete ɗo, ko min siñata taw si tawi ndi yeeye. Ko goonga. E na noon woniri? Goonga. Mi nodditay diiwal ngal fof. Ɓe wona e konngol an, e konngol mawɓe diiwe ɗen fof. Min yewtidana. Fottanen ko laaɓi. Haalanen paykoy, ko kon ɗum gasete waɗeede. Na ɗo en accirɓe ni. Na en accirtaɓe ni. Si Allahu taala on jaɓi. Nani? Ko wiɗon ɗon kon, patte arɗo. Hari miɗo ƴetti pehe, kono andi pehe ɗen fof kadi ma yewtidanen enen mokobaaɓe ɓen. Ɗon ko gonga. Ka. Non woniri. Aha. Batte arɗon ɗo kadi. Ɗum ɗo kadi ɓeydi buy. Joni haray si fana on juulama, aha, en noddita e fof, si Allah jaɓi. Gasi ella ala. So on yehi joni ɓay si julnama on julni ha pari, on suma hay si ko salli no wawi wowlude ka micro, diwal ngal, mawɓe diwal ngal nana mo kala hollitoyay ɓeygure mum nden. Awa, ala problème, ala problème. Si ɗumannike, bala alansara on hewta, ara en fotti yewten ko yewte kon alansara on si heewi, jama on yara ka juulirde. Awa, ala problème. Si Allah jaɓi, nani? Awa, aray joni ko ɗum adduno lan. Eyi, joni gasi. Aray. Ella ala. Ɗum wayni tigi joni, awa, aray ha, awa, si fana on juula. Awa, si Allah jaɓi. Ella ala. Min kadi miɗo waalo ɗo seeɗa. Awa, ala problème. Ɓay yeeyi taw nani? Ah, ok, awa. Awa, joni si fana on juulama. Awa, si Allah jaɓi. Awa, awa, awa. Dewtali on noon. Nange do wuli hande. Ɗum noon miranji ɗi no sakiti ɗo. Hay ɗi layɓaka. Basiru layɓaali ɗo hay miran. Min ni o ƴeew kadi bidonji ɗi. Basiru! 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 Naam. Ari. Hono, so jeyaa onon kadi. Ɓiɗɗo gorko no waalo haa ngen wula. Negoy. Nene, onon kadi, ɗum nan ñaama. A juuli taw subaka? A juuluno? Mi juulino. Ñaametee no woodi? No woodi, no ka suudu ton. Min la weelaani, de nayi wirtaaki. Min noon ko mi faala. Min mari ɗo mottondiral, ɗe mari enen fof de. Honno e mottondiral kadi? Suuma yo mbadike. Onon kadi ko eɗo on créa mojo boy, mojo boy. Fottoya toon, runi yo waɗe. Mo kala annda ko honto tiriindu fewti. Onon ɓe fulɓe on seetta e mojo boy, mojo boy. Na seedugol, si ɓuri ɗo seeɗa, sa gayni kaccitagol yewtawanen ɗon. Tawgol mottondiral no moƴƴi nani. A nani ko mi yewtima ko? Allah yo feere heɓo kadi. Feere heɓaaki deere kadi, na min na wallahi. A ronku yaade de. Na, o si ɗum min si feere heɓi ke mi yahay. Awa, min lan yaade, lan habbi ma noon toon. Si tami ronke yi'e toon kadi. A nani? Ɓay hannde ɗo ka diwal ɗo fof. Mo hiiɗa o sukaaɓe jooni goy, mo hiiɗa o no tawede. Mi yahay, mi yahay. Awa, accire ni. Ɗum man ni a ɓurti. Min yo mi yahay kadi on jukki a jooni yo wolde, o son jalan ɗo e noppi. Kay, min no yiɗi. A seedata pullo Fuuta e mottondiral. Mottondiral hannde mottondiral. Ɗum fof kita e nokku. Ko mi yaha mi naata mi ndaara so no woodi mi ñaamata. Ko ɗum ɓuri. Mi yaha ko poddi hannde min fima babu. يظهر القمر ويشعر الليل بالهدوء. سلام هادي يلف كل بيت. الشوارع تتباطأ والقلوب. Fatima. Naam. Ɗon e jam. Oy. Ɗi na'i ɗi gayni en na ko on to. Ɗiɗa waɗa ɗo wure on ko. Kono de ini ɗum noon taw. Ay no jooɗoɗaa min ataaya on sino defeede. Ko ya wawa sa ɓaarto ko ara mi ay no won a jurtorde noon. Haray no ɗuman ni moƴƴa. Awa. Andi ɓe ko weli on wono welani. Ko wono noon anndirɗa jooni a watti defude ataaya on. A anndi ko ɗum ɗo weltami. Ay nani miɗo heewi problème. Kono si ataaya on defaaka. Ñande ɓe ñande si mi tawi no sagginiraani, yare ko on to mi yahata pilugol daamu walla ɗo mannagol. Andi mi Kono wayna mi pilay. Min na daamu on naɓatanmi toon goy. Ko sabu ataaya on naɓatanmi toon. Sila defude ga mi yahata. O wiyata kadi yo mi defan on. Kono ɓay min lan. Kono ɓay ɗa reeni mi yahay ka daamuwal. Na sabu daamuwal ngal ko naɓatanmi toon. Mi pilay tun daamuwal ngal. Kono ko sabu ataaya on, ɓaara ɓe tigi ataaya on, si a pili daamu on ɓe okkorte, ko ɗum naɓatanmi toon. Sa defi ɗo, mi yahata hay nokku. O jooɗi gasi ɓay mi fuɗɗike defandu on ataaya non ni. Ah. Sina noon na ñande, ka tummondiral ɗa, maaro on. Ɓe wi laamu ngun addana e jama on maaro. E sukkar e nebbam. Jooni noon, hiɗa anndi ko ɓiɗɗo gooto jogi ɗen. Kono mi winndoyi toon ɓiɓɓe tato. Ɗo ya yahanoyde wiya an ko gooto jogiɗa. Winndoyi toon ɓiɓɓe tato. En heɓay saaku joyi maaro. Mbiɗon tati nebbam. E saaku goro. Ɗum ɗo nani de, saaku ɗum ɗo basalle. Basalle. E pompiteeri. Ɗum ɗo fof ko fii ko wallitoren ga. Ka suudu. Jooni noon, ɗum ɗo yewtano toon. Ɓay ko kay, a yii ɓe hunjino ɗon moƴƴa. Ɓay ko hunjinano ɗon, woodi janngol ngol ko haawa ɗon, ɓe wayno wakkili jannugol. Ɗon, ko noon waawi wonirde. E jooni noon kana ko to kadi mi yawnoto. Mi tetti, mi soppi bananaaje ɗen. Kono noon, on wooli fof, kono on woolaali ko suumaye on honde ɗum. Honnu maye, honnu maye? Suumaye on? Hiɗa anndi mi nannduno koy. Si mi anndaano ko ɗi problème jooni ala créande. A meeɗa ala sagginande ataya. Mi annduno ko ɗi problème jooni na. Hiɗa ɗon ɗi problème ji ɗi goɗɗo annda. Honnu suumaye? Suumaye kadi. Goɗɗo wooli ɗo fii suumaye. A ɓurande imam on ko wooli. Min na jooɗi ta ko imam on ko mi woni nantinde. Min mi yehino tongoy ko menen wonno e defugol. Hiɗo wawi noon udditude wureji goo tara ko wona wolede ga. Habbe tun. Kono mi wola aldi suumaye min. Habbe lan. Min on mi tawanooka ko ɓe wonno e waɗde réunion, kono ko min defaynoo ɗon ɓay mi humpitino min. Suumaye on ko faɗɗi janngo. Ko mo no nantinde? Ko ɓe imam wonno makude ko. Wona salli? Eh? A ɓura ngande jooni. A jooni a yedde lan. Jooni jooni a yedde lan. Jooni a yedde lan. Eh? Jooni mi susta wonde ala soppila ka ɗum ɓeɗo ɗuure. Ko nde hoyre ɓen ko nde hoyre wonde ala ngandande. Ala ni wala ɗum fi suumaye. A ɓura ngandude mi moko ba. Jooni mi wola wola. Hakkunde mi Allah faji man. Mi anndo ko mi saginan ala nganda ɓay wowa. Ena hey minuma ay fi sa woni wol kere ko ɗo piiji problème ji. Ɗani min desa. Andi ɓe ande duuba min mina ala o sawo. Ɗani min la wonde o sa. Ɗa wona ɗo. Habbala eh. Ata e ma o jogo. Min mi haali ata e ma o. C'est vrai ko wonɗa wolide ɗum ɗo ko fiyomi accu ata e ma o. An goyna mi saginana ɗum. Mi neeɓi nande ɗa saginande ka worɓe ataya. Hande mi benta tun e mum. Ko ɗum jokkuɗa ɗo. Ko ɗum habbolan si Allah jaɓi. Awa min alɗay hande. Suumay kadi. Allahu akbar. Min la wiide koye ɓe weltor fii suumay on. Kono koye mi wolu tun ɓe ñaaɗanala. Jaka ɗo. Ɓayle moni ɗon welti ɗon suumay on aray ɗum. Tinda welti ɗon ɗum. لسنا وحدنا من أفقر روح إلى الملك الجاس على عرشه، نحن ننحني بنفس الطريقة لحما وعظما وبطول. Salamu aleykum. Salamu aleykum. Immo, immo. Ko mi hani ɗo na ko laaɓi. Jinna Barkana, Jinna Maymuna. Jooɗo. Hono adduma kan? Sama ko langari kamo yon wallan ɗo. Ayni kono maka laawol. Jooɗo. Jooɗo. Wota hulu. Woni woni hoore laawol ma kanga. Kamo ko lan yoti ga kamo yon wallitola. Yo mi wallito ma. Eronnu. On andi suumaye on hewti. Fala ka horde ka amen ɗo. Fala yo moƴƴanan lekki hay siko mi wujo tun fii tun yo mi heɓu mo mi wonda e mum hay siko ha suumaye on maaya. Ay to ga mi moƴƴinane lekki. Eyyi. Ka jombannoɗo ka? Hi, mi jombama, mi seedi de moodi am. Jombanama laabi tati ka? Eh, karmo koyen kon no andirɗon ɗum? Mi hayni kala ɗum ko ɓooyi. Ko noon tigiri le woniri. Ila ari wonde may moƴƴinade lekki. Eyyi. Ya heɓu moodi. La wawma wallude. Kono conséquence no toon de. Mi ƴetti fof kala conséquence ko on toon karmo ko. Min yo laato tun. A ƴetti? Fof mi ƴetti. Awa, si luro yaraynamin de. Sikka. Ella ala. Awa. Muna. Sadaka ma yaltiɗo. Hi karmo koy. Waya aɗa yaw ɗaɓɓa bofoje tati. Kecce. Yaaka ɗate cele. Naam. Fusaɗe ɗon. Kala gorko taƴitirɗo ko ɗate cele ɗon. Naam. Aray ko woni to gorko ma on. Kala taƴituɗo ɗon on ɗon min wonday ha suumaye on maaya. Eyyi. On noon conséquence no woodi de. Ella ala karmo koy wone lan conséquence o min si faale an on resisi. Conséquence o. Mari conséquence moƴƴo noon. Ella ala tun ɗo sa tenoyay. Mi tenoyay. O haray ko ya waɗi tun ko mi wi'i ma kon. Awa. Ya ɗaɓɓu bofooje tati. Ya ka ɗate cele. Pusaaɗe ɗon. Awa. Kala gorko traverse ɗo ɗon, taƴitirɗo ɗon, haray ko on wonte gorko ma on. Aw. Ah, karamokko en, ko ɗum ɗon tun wonɗon wolde ɗo? Ɗum ɗon tun woni ɗum ɗo ji ɗin? Eyi. Satta, karamokko en. Haray njoddi ndin. Njoddi ndin kadi ko honɗum? Ko ya addanam mbeewa fura. Mbeewa fura. Eyi. Nagge lahe. Marnge baadun ka tumboyre hoore. Ko ɗum addanta. Naam, karamokko en. Ko ɗum woni o sadaka on. E on ɗum kadi, landi? Haray mbeewa fura mba. Ɗum ɗon ko fii, ko mi ƴiiƴan ɗan. Ko mi yara min e jinnaaji ɗin. Yo faale ma on resiisu. Eyi. Ɗum ɗon addata taw. Fii en fuɗɗo waɗna ma lekki kin. Awa, si ɓuroy ɗon seeɗa, en ɓurta yewtude. Awa, karamokko en. Eyi. Ella alaa, jooni haray mi waynitike. Waɗa tultude. Tultata. A duddi haray ko an bonni. Jinna Maymuna, Jinna Bargana. Ah, ko mi hayni ɗo. Allah faabo. خاوية مملوءة بالصلاة، تعلم الصبر وتعلم الرعاية. إن سخى الاحتياط أصداء نائم. إن سخى الاحتياط أصداء نائم. رعاة التعلم تعلم الصلاة. ما قدر الجوقة عندما يشعر العالم بالثقل والطريق طويل. رمضان يذكرنا بالمكان الذي ننتمي إليه. خاوية مملوءة بالصلاة، تعلم الصبر. Naam, naam. وتعلم الرعاية. Non, miɗo e mum, miɗo e mum. Non, mi régulino piiji ɗi fof. E, jooni mi noddida on jooni. Jiway. Jiway. Ari, ari. Min? Ari. Ari, ari, papa, ari. Ari. Ɗo ta soora. He, a yii lan. Wonaa mi mawɗo haa mawɗo heɓo. Wonaa mi kiikala haa kiikala heɓo. He, ko min wiyete jooɗi. Hiɗa anndon ɗo. Ah, ko ɗo jeyaɗaa taw? Eyi, ko ɗo mi jeyaa. Ok, ani min ɗo. Haray min naa mi kiikala haa kiikala heɓo. Wonaa kadi mi mawɗo haa mawɗo heɓo. Déjà balaa mi fuɗɗo ma wolande ko faalaa ko. Ɗo ko fitira nguleni ma nin quoi, en fait. Fitira nguleni nin, sa ngulaama. Ko min jeyi. Abba mi para. Ɗum ɗo ko fiyonde si koyɗe ma ɗe waɗi poussière ko fompira quoi. Ko fompira koyɗe ɗen. Jaka non. A faami? Ɗum ɗo kadi. Ko fii ɗum ɗo, a faami? Min si waɗi ɗo weltalan. Ko fii ko sansiraaɗi ɗo taw. Si fuɗɗoɗen yewtude. A faami? Ay, ɗiɗo ko fii on ɗum? Ɗiɗo ko fii taw ko dariɗaa okkuɗaa lan tan kon fii en yewtu. Mi haalna ma noon faale an on. A faami? Faami. So ata ɗum ɗon fii hetta, fii ya hetto an para wolde. Nangi ɗiɗo. Fii yewtude koye koyni. Hay noon min ko adii kon taw? Anndi ko ɓeynata ko mawɗo ko sutura. Anndi menen, menen nodditata ko, menen woni ɗe hakkiigalaaji. Ko noon hakkiigala, hakkiigala e bo. Min ko jokka. Ka juulirde dow ɗa? Na, yejjitu fii ɗum noon. A wolu fii juulirde. Awa, awa. Hiɗen ɗo, aɗa en suuma en no dari. Jooni ɗo, min sa jokki lan haray a wuuri. Aduna ma on sansi. Kalmondiren. Mi sansa woni aduna ma on taw. Ƴuuree lan mawɓe. E waay, he, foti kay ko ɗum wonno ɗa. Juugo ma koy no e wa, ɗum a honno, hurlayni, da labira wa hurlayni. Jooni ɗo, haray min na ko haala ɗuuɗi. Ina anndi mawɗo ko sutura. Anndi place no to. Faala ma luwanoyde toon haray programme. Fiɗa anndi ɓay suumayee o. Min ko mami ɗumanno. Ɗa anndi haray ko kam, ɗa fiɗa jibi ko mone wolde toon. Haray ko mami luwanoya en toon. Et puis mbuuɗi no woni, mbiɗa ko Amérique woni. Mbuuɗi no woodi. Mbiɗa, fof mi régula e sella. Mawɓe, abbe taw, est-ce que ɗon sukki lan min moƴƴa? Ila re. Ɗon anndi hombo jooɗi yeeso mon ɗo, na fiya jonni lan ɗiɗo goy, mi weltorike ɗiɗo, mais min, est-ce que ɗon waawi tende fiya on mawɓe? Jooni haalan ko honum woni fii ma, honum mi watta haa mi tena fii ma, ɓay min on kala ko wiɗa miɗo ƴetti. Ko soobe on ɗon waawi tende, ɗon waawi tende fiya on min. He, min numa, hay so ko lootugol ma bamba, min numa, Hay ko kala ko woni min ƴettay, ƴetti charge. Jooni mawɓe on anndi ko mi faala, ko mi hoorida ka suumaye, finance o wala haa suumaye on si feƴƴi ara e gasi. An hiɗa miiji hoorde taw. Hoorde taw. Ye mawɓe, min yo mi heɓu tun ko wonda suumaye on feƴƴi ara e gasi. Hiɗa mari ka wonda? Mi ala, ɗum ɗon ko yonda. Ndaaru appartement kala mo faalana. Wiya lan ko oɗo ko séri on mi ƴetta e charge. Déjà mi yoɓay taw hitaande, mi yoɓay taw duuɓi 5 taw fii ɗum ɗon ko cadeau. Mi yoɓa taw fii no woniren taw. Mawɓe, hara min tan ndaarugo e fii ɗum ɗo, ayi. Min wattoto gom, kono anndi sa wonay ka nokkuure ɗo, ko ma wattoɗa doloke gooto e pantalon gooto fii ta jama on tan ɗiɗon kadi haray ko woni ton kon haa ɓe attaque ma. Aɗa anndi na ɗum joyi koye feeta e fii am moƴƴa. Buy koye ni no jokkude lalli ko min woni ala jaɓude. Way mi ndaari mi tawi woni ɗa nandi e no mi faalirte noon. Min noon lan metti fii de mi haalna on kadi mawɓe on yiilan ka. Na yiilan jooɗii ɗo de. Ko ɗum woni mettere fii maɗa. Mi ma mi metti fii ma ko fof mi ƴetti. Ndaare lan ga mi landike on ɗon waawi gerde lan min hay suuma hay so tawi ko suumaye on tum. Miɗo waawi gerde min ma ko ɗum faalɗa e mi gère honɗum tagi faalɗa mi waɗa. Fiyan on ɗon waawi tende. Mi ƴetti charge. Ƴettono lan appartement no wondiren o suumaye on. Wowlu ko faalɗa kon. Wowlu ko faalɗa kon. Ko ɗum faalɗa appartement e on ɗum. Mawɓe, est-ce que ɗon renti lan taw ɗon anndi on conci ɗi mi wattotooɗi? Ɗon ndaarde lan moƴƴa. Eyi, min ma fii ma o mi ƴetti. Jaabe on nandi. Hey, jooɗi. Jooɗo aɗa yawti jooɗagol e leydi taw, he. Min ma, ayi lan kaka, min ma lan hiɗuma ɗo. Kala ko faalɗa mi waɗay. Kala ko wiiɗa mi waɗay. Min mi ñaamata ñaamete hoygo an ɗon ñaamete mi ñaamata ɗi e conci ɗi bonto noon tigi ɗon renti lan koy. Hiɗa anndi déjà ko ɗum watte? Annda. Ndaaro e appartement. A faami? Mi jonnete avance. Mi seende ka Wave ma. Déjà aɗa mari Wave? Ɗo mari. Addi mobile ma o. Mi waɗana ma ɗon kenen kun ay funde sa kun ɗo ko fimani kun ɗo sa fala naɓore kun. Adi wanna ma ɗon, mi wanna ma ɗon tawa 100,000 fii a yo appartement o ƴetta. Et puis kadi e so mawɓe. E yahe ka dammi ɗi ɗayi ɗi yeete to. Soden nagge. Yoɓa ɓe ɓe yornana en nge ha moƴƴa. A faami ɗum non ko yo won ton. Ɓuri no woodi ko ɗum ɗon tigi rin faala. Min ɓiɗɗo ngon ko Allemagne woni. Ko Allemagne o woni. Kala ko mbuuɗi no wiyetee mo addude mi ñaama. Ko mi wiyetee jokkam muñcen jawle. Jokkam muñcen. Penngalima jonna. Ya. Hey, menen ko men penngu ɗum men jonna. Ani ɓe nayi penngalima jonna. Menen ko men penngu ɗum men jonna. Sebe men kontata. Ani ko si ɗuuɗa si lima. Sina ɗum ko a jonnir ɗum. E déjà jooni noon, haray honno mi henndo. Ɗen waɗa ɗo nomba on. Addon jooni mbuɗɗi mi yiyay. Won numéro ma mi wanna ma ɗon ka Wave nde wootere. Min ɗon ko nomba on. Addi mobile ma. Udditi password ma on, udditi ɗuma on, honno wiyetee code d'identité ma on. En ɗon. Waɗan hoore ma Amadou mo faalɗa. Waɗu 100,000. Non. Waɗu min numa. Bijou. Waɗu 200,000. Waɗu 200. Waɗu 200. Away mi waɗi. Voilà. He, min numa, ayo iPhone ɗo, ɗum ɗo ko fimani. iPhone 14 Pro on mi jonnoyta. On noon no waali ka suudu ay mi ala gollirde ɗum. Ella ala jooni en faamondiri ɗo. Jooni noon ɗo, satti wo ko sattina ya tawan kan kalle. Tawata on ton. Ka appartement ko ton tawoy ton la. Programme men ni ko ton. Ko ton. En faamdiri? Nano yon tultuɗi de. En julbay suumaye o. Si Allah jaɓi. He! Immiɗa o tun nami dara. Lota sora. Aga falla warde. Jooni noon, kono on tigi mi wonno yaade. Ha gawno ɗon, ha gaw sutorno ɗon. Jooni yo lijan. Lan wodde ka galle. Ella. Jooni aray. Jooni liban lijanto ɗum on nani? Mi lijante ande kikiɗe ɗo aray mi ƴetti. Jooni aray wiɗa kikiɗe ay ɓoyay ɗum on ka. Kikiɗe mi heɓoyay appartement on jooni aray mi yeyi. Jooni si a noddi. Eyyi. A nodday tun si mi kupi aray andu o yana toon. Ok, no problem. Jok si ɓe ngalima jonna. Bye bye. رعات التعلم تعلم الصلاة. Ñalorma suumay no foti ɗaanagol. Nange ɗum noon no wuli. Basiru. Basiru. Naam. Na? Kera ɗaanno? Ya, mi ari mi waali tun nam ɗaanaki. Kono welaade ɗaanorta, o tigi no hoori kono. Anndi hooruɗo kay, sa nani hoorugol, ko ma weeleɗa. A hoorata ɗa haare tun ka. Kaado. Ko ɓay tun na neɗɗo hoorante nene. Awa gasi. Ko ɗon no ngenɗa yewtere. Ko neɗɗo hoorante no. Kera hoorta. Few noon. Iye ɗum hay so. Anndi ngol hoorugol kadi ɗum. Ko ɓay ko joomi on, o tigi no gomɗini. Hoora. Awa gasi. Jooni noon min. Nan faalaa ɗo yaltude. Ɗum gayni fof golleeji an ɗi. Si leer hunde mi araali. A waawi. Ni ɗum ɗo huntaari ndi no ko taabal ɗon ƴetta nan. Kadi konto on ɗo yaade hannde kadi? Miɗo yaada ɗo Dennabo kadi. Ii, on ñande ko Dennabooji. Ii, ko no waɗete? Ɓe iwrooɓe. يظهر القمر ويشعر الليل بالهدوء. سلام هادي يلف كل بيت. الشوارع تتباطأ والقلوب بتستيقظ. فرصة أخرى. No muusi, billahi, no muusi. Ɗum mi afeeki. No, ta ɗum non. Ma mi ñaama. Oh, non. Allah waɗa barke e mon nene, billahi. Oh. Allah naada e barke e mon nene, wallahi. No ñaamugo ñalawma suumaye. Soutien. Gerte on. O gerte on. Woyyo. Mi ɓiɗo pooti ndiyam. Mi hoora yaakiki. Si ɓe huntaade kadi min hunto. Ah, na si jeegal alaa e ɗum non. Ah, ɗum mi agi goɗɗo wona ñaamaali, hay ndiyam a yaraali. Min, miɗen jiɓi ko habbi, habbi. Hombo waawi ɗum, hombo neɗɗo tagaɗo, yo ne wakkili. Min ɗon mi waata. Dari, anndata mi ñaami koy. لسنا وحدنا من أفقر روح إلى الملك الجاس على عرشه. نحن ننحني بنفس الطريقة لحما وعظما. Way ɗon noon, suudu yata ko teere mum to ƴetta jowlum quoi. Ɗo babbo heɓi kamaro, wallahi, watta ɗo premier, deuxième. Ɓen sukkoye dema no huɗa. رعاة التعلم. Kono ɓe fof yaari. Basiru. O innude yahe ka jam ɓeen to. Fii ɗum annabi. Awa hannde. يظهر القمر ويشعر الليل بالهدوء. سلام هادي يلف كل Basiru woni, Basiru watti conci. Ene, hakkunde mon e Allah. Ko ñalorma suumaye ɗo. Na onon on hoora? Jeegol. La ilaha illallah, subhanallah. Astaghfirullah. Astaghfirullah. Astaghfirullah, tubu ilayhi. He. Astaghfirullah, tubu ilayhi. Mi walo ɗo woni ɓe reddi na, Allah nantini mi yeji diyol am o woni. Ɓay ɗum Allah no daali, wota wolɗum no haa goɗɗo nanna ma. Min mi falju mi ñaami. Min hilan yaakori. Mi falju. Min ko nde wootere mi nokki ɗon, mi falju. Lan yaakori huntaari ndin hay ɓe gaynaani to, mi huntaaki, mi ari ga kadi mi tawi on ñaami ɗum. Kono Allah anndininan ɗo. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. He, min hari mi falju. Mi dewo, min mi falju ko sayre woni. Ayi, hay ko tawɗa ko mi nokkaali. Mi ñaamaali, maɗɗaaki. Min mi ñaamaali fes. Alhamdulillah, Allah anndi. Ɗon anndi noon ko ɗum ɗo mi yaakori. Ɗon anndi ɗum. Min anndi ko mi yahay ka sadaka. Sadaka on ko, min lan anndi ɗum on yahay ko sadaka, ko ɗum si lan dogitande ɗum ɗo ɓay defaaka ga ka. Neegoy. Min mi fotti e jamma raba ɓenni wo ɓe neldi lan huntaari. Jooni ni no huntaari yonaali to, leer mum yonaali to, mi dogitii ga. Mi ari mi tawi ɗum ɗo on ñaami. A innaama, si goɗɗo falji ñaami e suumaye, wonaa ya woli. Ɗum ɗo ko tewaare, na innaama wo, ɗum ɗo ko tewaare non. Ko tewaare non, on tewi pastiwa. Tenna nde wootere mi nokku. Nde wootere on gayni ñaamude ñaamete on fow. Nde wootere ni, neegoy, hino, ɗum ɗo fow gayni ñaamude, ɗum ɗo fow. On tewi pas ɗum ɗo, on tewi pas. Mi hawru min ɗuma. On hawrondira ɗum ɗo ko tewaare. Saye wootere mi nokku. Eh? Jooni gayntee ɗum ɗo. Dekkee ɗum ɗo. Ko ɗo millano ma. Ɗo millano ma ino ko mi dekku. Ko ɓaleeru dekkata. Ala ni ɗum ga. Ala ni ɗum ga. Ko ɗum wawi wonde gila bimbi haa kikiɗe. An ñaamaali e fuy. Oɗo kadi ko bilan a jogii. Ndax ɗum mi hawri. Jooni a wuli a anndaama jooni mi tewi. An a ñaala suuta. Kono habbo. Mani mi jaga o tuuma. يظهر القمر ويشعر الليل بالهدوء. سلام رعاة التعلم. تعلم الصلاة. السلام عليكم. Waaleykum salam. Chef de quartier. Nana to. Ana ara ga? Day jam. Iɗon e jam? Nana jam. Alhamdulillah. No waɗɗon e kurtu katta? Meɗen e jam. E sina noon jooni, suumaye on hikka o betti en ɗo, hewti en ɗo no moƴƴi. Suumaye on hewti. Suumaye on hewti. Allah tawni en. Tati suumaye on ɗo ɗum no wuli. Allah tawni en hikka, yo tawni en ko arata kadi. Allahumma amina. Kono noon, nebban no uuranmi ɗo seeɗa, inne nebban ture. Ah, mi ari ɓe defude ɗa ñalorma. Sonna an ari mo defude. Jooni noon sonna mo no wooɗoyi. Ko honno ɗum ɗo woniri? E gonga de, na sonna. Aray ko tuggi kinda ɓay andi nebban ture on no e mum seeɗa. Ndaron. Yooɓi ɗo kuddu ɗon waawi ɗum mannaade sabu. Adde ñaamen ɗum ɗo, ɗum ɗo ko ɗo woni. Ngal bandiyagal ma mi huli fii ma an kadi. Ene ala hoorde kikalaajo. Wani mi tawron ɗon ñaamude. Na tawri mi miɗo ñaamude o. Awa suudindiren adde ñaamen. Ara nokkaale buyde yaw. Ah, mi tawɗo ñaamude. Kadi mi hoora. Na ko tawɗa Allah ñaamude ko. Jooni noon e sakitora yewtere nden. Adde booli on. Ñeer nin ɗuuɗa. En faamondire. Si Allah jaɓi nani. A wino jooni ko watten? Eyi. Addu e lan. Ko kutu wiɗa ñaamira he kan habbi. Wan watten. Ah, na ya bara. Jooni ko watten? En yurmondire. O faami? Mbuɗɗi nda to honno ɗi hettor. Sabu ɗon woni imamu. Itti ta a nokki ñiirni fof. Hey kan, hey. Wonno imamu si andi, si andi. Kikalaajo kana ala sullaade kama. Si imamu andi wiyo programme. Si imamu andi wiyo programme. Ɗum wata masude. Ari golle ma kikalaajo. Jooni, a jeni ɗum noon. Jooni imamu andi ɗum ɗo adi moƴƴanta e ɓaano mi andi onon kay koye gootum. Andi ari mi ñaamaali. Jooni noon ɓay mi anndi koye gootum. Ene, ɓay onon ga ni ni kuncuru mon Allah waɗi ɗo gacci galle mon ɗon to. E famude ka ɗaɓɓe saku mar tegi nga mon ga. Ara en warbay. A defana en. Ɗum en laalaay ɗum, en ara e defe. An no mi reedu an ɗo. Ah. Fima, moko ba waɗu doy. No, jooni anndinay mi ɗum ɗon. O waawande bannde. Ko an defata. Ko a woni pay kunkun e hoore am. Kono ko mi sallijo ka juulirde. Eh, ke? Ko mi sallijo ka juulirde. Min ko min laami. Jooni yurmondire. Hay si tawi waw hewti time nde noddinoyta toon, si tawi hari ɗa ka an, goɗɗo felatama e ɗum. Ñaawoore ka an immorte. Ndaron ko goonga. Ka. Jooni. Jooni ɗo, e waɗiray ɗum. Ella. Jooni noon, ɓay haray. Ndaara, ɓuytanin ɗo seeɗa. Adde lan ɗo. Faalaama haalande goɗɗum. Ɓay noon ko ɗum ɗo mi heedi on. No gasa onon kay haray, no gasa laawi men ɗin no yaadi. Ɓay hannde yari min en welda moƴƴa kono en suwee diga welde. Ene cuurum mon kun ɗo ɓay ɗon anndi ɗeya galle ɗon acciɗe dow to. A cuurum nga tun ɓay ga no ɓuuɓi wonɗo. Ilan tañƴini ɗo business mum. Awa. Tawi woni e walliniray. On tuma noon, so tawi ɗon hatondini, mi wallo e goɗɗum ngo. Awa. Hawrondiri ɗo e debbo, jiwmu, keccum ko mi wattora ƴiiƴam. Ayno ɗon nganndi ni ɓeynguure nden no to. Ɗon on le kay ɗo ngacci to galle ɗen ni ɗon woni ka Umaaru ga, Kayboru ga, Kayboru ga. Eyi, daro. A anndi noon en feewa, kono a anndi ko suumayee ni. Suumayee tawi woni ka ñaamude, alaa hoorde, annaa suumayee kama. Ɗon kadi. Suumayee ko fii wonɓe e hoorde ɓen. Ɗon kadi ko goonga. Ka. Ɓe ɗan haton nin, so haton tan a min ɓe ɗan ɗum ɗum kan ko ara mi arta e ga e makko wonde. Ah, ɗon kadi min kadi a ɗaɓɓanay lan gokkun ngawa. Jooni luɓe, jooni ko watten noon. Mi ɗaɓɓanay on goɗɗo. Oɗon adda en jogo saabi, jogo ɗon saabi. Ahan. Ɗon ko Kayboru ni. Eyi. To galle ɗe woni. Si a addii mo kadi, a hollindiray ma. Wonde so o heɓanii ma tuuru, o heɓanay lan tuuru. Mi waata ɗum noon. Mi waata ɗum noon. O wallay on o heɓa goɗɗo goo. Jooni noon ɗo e goɗɗo goo heɓaata. Ɗum noon dongata mo mbaɗi goreejo. O, min kadi mi gollirta. Min aroy, o faamodiren. Mi waɗata ɗum ɗon no wulle, mi waɗata ɗum ɗon no jele. A faalala waɗde huɗaade. An adda ɗo waɗa ɗuma on. Min innalan ko hande goɗɗo goo heɓi. Non, ɗum wakkilaka. Mi gollirtano. Mi jonnatama e cuurun an. Tuuru, tuuru o mi wakkilaka. A min kadi le mi tuurun an ko mi wakkilaka. Tuuru, tuuru o le mi wakkilaka. Min kadi le cuurun an ko mi wakkilaka. Wala mi nafoore. Eyo. Maaro on ko honno mi waɗde? A ɗaɓɓay en kafay sooden saaku maaro kun sa defay. Ko ɗum ɗo wonto. Mi defay. Awa. Kembo min kadi mi heɓay. On heɓay ga kembo. Ah. Aɗa wanno ɗum ko A anndi ɓeya no waɗiɗa fuuruuji kembo, mi yahay mi fawa ɓe alamani mi jaɓa fuuru goɗɗo. Non tigi de. Ah, on ɗo wona e konti am. On ɗo wona e konti ma. Anndi ko min. Jooni noon. Eyi ɗo kadi ɗo mbaɗi kawtaaɓe ɗo Mauritanie. Ɓe no ɓuri sulmeeji susugol. Yiite ngen. Nde huɗum nder suudu de. Awa. Aɗa anndi kay koye alaa ka ko lammitore. On gelike. Awa, haray ko noon watte. Gasi. Galle ɗe, haray ngal dinani. Awa. Jooni, to waɗi noon imaamu. Ɓe ɓuri ñanneede. Imaamu no waɗi hoore mum ko feetuɗo. A anndi ko ɓay tun tawi kan kadi ko hikkinaa ɗon no toowi seeɗa. Sinaa ɗum hanno mi raɗinoke mo hay ka diiwal ɗo goy. Mo faddani jamaa on. A anndi ko ɓay tawi kanko e min ko jamaa on hawtiti nomi men ka men woni ɗo. Sinaa ɗum hanno o iwino ɗo. Sabu mo ɓittini en goy ɗo seeɗa. Ha. Jooni noon, a ñaamani lan ñiiri ndi. Kiikiiɗe adda geɓal ma nga soodo en saaku maaro ko, ko ɗum wonde. Ella alaa. Jooni haray, ko wiɗen ko jooni. Ko wiɗen. Kono ene, an a waawata sanzaade ɗi an kadi seeɗa. Ka juma, ka jama, ka peera, ka dennabo ko ɗii ɗo, tun an. Ɓiɗɗo koto ma on no ka Amérique to. An han jooni, kana ko woni addude kon fof a hawkay ɗum woni. Ɗum wala lan toppitaade. Wala lan toppitaade. E kadi ka juulirde. Jooni si conci, si kaftaneeji addaama toon, onon chef de quartier ɗon ƴettirde senngo. Imaamu no ƴettirde senngo. Si mi wowli toon ɓen aɗen sonki. Fannol lan geɓal. Min ko ɗum waɗi si ɓinni jooni ko e wallidire, min ko mi laari ko e wallidire hoore imaamu. Si geɓal ari, ko e ñaamu. Jooni ella alaa ɓay en ƴettindiri njaatigi. Si tawi na dugula en naɓiday. Si tawi noon ka dugula, min kadi mi holle dugulayaagal. Sabu min kadi ko mi lan waawi dugulayaagal ngal koy. Min naami dugulayaagal. Min ni, ko si tawi. Ɗum noon ko si tawi ko onon wondi e dugulayaagal. Ko si tawi. Ko si tawi noon ko onon wondi e dugulayaagal ngal. Na ya noon ko, ya anndi min jooni, jooni, dugula. Jooni ɗo. Ah. Haray, mi ara. Non, jooni hootu. Jooni haray mi yehi. Makko ba doomo o. Eyi, jooni kiikiiɗe. A waɗi golle ma. Ndaare no sagginiren. Awa. O, maaro o. Si Allah jaɓi. Eyi. A jaaraama kadi. A waɗani? Doomo o. Kiikalaajo an kadi jakka ko ni ɓoy lorɗa. Ñaama ni laññal ka. Awa, ɗee ɗo, a o sarde ɗo kay, mi anndi fii makko. Hannde kay, ɓe yiyata lan ñaamugo ka galle. Ka sarde to mi yahata. Eyi. Reme ɗo no weli. Ko ɗo mi yahata, mi yara lem. Yara lem, haray lan no heewata fof mi yahata. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Wa aleykum salam. Bana ala toon? E baaba, tana ala, hiɗa e jam? Ay, alhamdulillahi, on tigi no e jam. Golle ɗe ngoɗon heɓaade seeɗa? Ah, no heɓaade seeɗa, yawnaaki. Ene, mi naɓaniima ɗon fotooji suudu ma ɗum, bappa. Suudu ko waawan ɗum. Hannde ga fof alaa suudu, alaa suudu laɓaandu, alaa ga suudu darɗo, suudu laɓaandu a yewti ɗum, mi darnan ma ɗum, bappa. Ko ɗum tigi noon mi noddiri on. Mi yii ɗum ɗo welii nan. E ko haa ɗo. Hay so ko min wonnoo to mi dari, a ndaara hoore am sifani. Ah, ɗo mi golli ha. Hay, min ma, mi golli ha taw ko ɗo haaɗi. Ɓayda ko aljanna ɗum darna. Ko ɗum ɗon ɗum adda ndu sertinta e cuɗɗi ko aljanna. Hakke ko ndu laɓa. Oh, ɗo ene laɓa, wallahi, ɓernde am waali ko yon sengo on nani. Ah, ɗo jooni. Haray fof pari. Men sogi fof. Yo. Wallahi, wallahi ko mi waɗa yoɓude. E kadi suudu ndun ko e hoore laawol woni. Ka hoore travaux, a hoore laawol ndu woni. Laawol ngol ɗon si gollaama. Haray ko ɗon, ko laawol tigi ndu woni. Anno hini ni laamu ngun, gouvernement ngun no e gere gollugol laawol ngol kadi. Anndi ko tankadama ma ɗon ɓurmanoto. Jooni noon a yii ley on kadi la waɗi magasin ji ley. Sengo goo la waɗi magasin ji ley fii yon ɗum. Ɓay haray wonno aroyay sa e nder heewi. Te garage o woɗɗa ɗon fii no darnire. La laɓini ɗum haa moƴƴi. Anndi. Ella ala. Ella ala, kono noon. Kono mi wiki jooni. Awa, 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 naam, naam. Te ko mbuuɗi woni yarde kadi. Naam, naam. Eyi, jooni mi faalno si woni a julde men ɓattike. Naam. Mi faalno yahugol toon, mi juulira toon. Hee, hee, ay non ɗon. Ta wowlu fii ɗum ɗon. Arugol ɗo, hee, anndi ko mi haalanta ma. Ɗini Afrique ɗo no wuli kay. Hino wuli kay min numa nini, hee. Ay nangen, nangen si yaltini ni, sa yaltini honnu ka ya, tout ça nge yaltini honnu ta he. Nini lemneje ɗen fof no mayde. Lemneje ɗen fof no mayde. Nini ta ar toon, onon o woodi noon, anndi ɗa wojji. Sa ari ɗo nini, du nangen sunnete woni. Ha, minen ga nini goɗɗo alaa yaltude ñalawma. Nange no wuli kay. Non nini wota aru ga fes. A ɗo ko ɓuri moƴƴude. Ko a nelana mi yaa toon. Mi yaa toon. Eyi, nini sa ari ga, ta aru ga de nani. Nini ga moƴƴanaama. Si mi inni ga moƴƴanaama, nanu ko min na annda ga moƴƴanaama. Kadi mi jewjande ko mettantama, ko bonantama. Sa yi mi darna, a fiɗa anndi ɗo mbuuɗi, mi darnaniima suudu ndu, sifa mayru alaa ga. Ko ɓay lan yiɗan ma. Kono nini ga moƴƴanaama, ɗa anndi an hiɗa wojji, ɓay kotar kañum no wojjuno. Jooni noon si tawi woni ari ɗo nini, pam, a yii oya goreejo ma Aliou, anndi goreejo ma Aliou, Aliou oya. Wonno ɗo, ko wonno ko Miriki, Miriki. Eyi, toon tigi. On o ari ɗo nini, ayi yeeso makko ngon, fof waɗino pappitte, pappitte ɓaleeje e daneeje. O bonino neɗɗo, kaanino. Kaanino. Telli gen. Nini hay tangol ngol ɓeeɓino. Jooni nini, koyo men tigoni, koyo tigonire toon ndiyam, ko a yoranga. Ñande ɓe ñande goto kala ko bidor. Haray no moƴƴi, jeno adde fuɗɗi, mi jehe ga, duway sa araji fi ɗum ɗo. Na, nani? Eyi. Naam, naam, ta waɗiri noon, naam, waɗiri. Ɓe fof ɓe nana e sele. E, Basiru ɗo, Basiru janɗino. Jooni ni, o wakkilike jooni, sa suuma on jooni, mo wakkilaade kan kadi moƴƴa. E, mo wakkilaade. E, o nana e sele, sur kala o lanto lanɗo, honto kota woni, honto kota woni, na mo, koto makko ɗo e jam. E, jooni ɗo ay, eyi. Jooni ɗo ay, sa ɗuma naaki fi Basiru, jooni a naɓoyay lan, min nani. E, ñande fini weetu, o jaɓo Amina, ñande fini weetu, jaɓo Amina, lan duwaade. Hay mi munni, hay jooni hay si lan ɗaani ka koyɗol, haray lan duwanaade ma toon. Lan duwanaade ma toon. Hara lan ɗaani goy, mi duwanto ma toon nini. E, hay ɓiɗo barki, ko barki kon, Allah naadino e ma baba. Jaɓo Amina tun nani. E, mbuuɗi ɗi adduɗa ɗin. Naam, naam. Ella ala, ella ala nani. Kono Afirki on wota fewtu nani. A fewtu hay aéroport, hay aéroport Afirki ni sunnay nani. E, menen ga ni, si Allah sorti men ga ni, haray men sortike. Ta a nani ko min ma kon, abbo non, andi non, andi non onon koy pay ko on nanta. A nani ko min ma kon ta fewta firti. Non, non, mi nani ko wiɗon ko. Awa. A jaɓi kadi? Mi jaɓi, mi jaɓi. Ah, yo Allah waɗ barke ma nani. Yo Allah ɓeydani kaalisi on. Amin, amin, amin. Allah yiɗi ardiri wa huɗiraɗo kaalis. Jarama buy bappa. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Min miɗo andi kun ɗi mbuɗum suudu mi dannani ɗum. He? O woli fi argol. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Kono wo, o yildige taho. Gasi. Si Allah jaɓi, ma mi daro, mi dara fi ɗum ɗo. Kono ni ni o karma ko fof ko fenon. Abbo mi yata ko lemneje ɓe yaɗa. Ka lemneje kadi. Kam tetti nde ɗo ɗon. Mi yaha mi yarata hare ndun heewa. Sabu ma min mo mi daro fi ɗum ɗo. Ah, yontirande si Allah jaɓi. Mi ɗaɓɓay kam mi yara ɗo e ɗum haray mi heɓi kam mi yaha si Allah jaɓi. Mi yaha ka lemneje. Mi annda ko ɗum woni. Mi majji. An adi sa jogi ɗo. Ah. Adi noon ni ni. Dange wulu. Dange no wuli. Wona pay ko moodi alimu ko ɗum ni. Oh. Ene he. Na ɓiɗo moodi alimu on ni. Ene he. An a feetu. Ene. A yiyaali ko imamu ni. Miɗo haalde ɗa ƴedde ɗum liɓa. He. Hey. A rena ko imamu ɗo dari ɗa wutta a fima doroge. A feeti jooni? Abi. Abi. Ene. Kono ñalawma teɗɗan suuma e hakkunde ma e Allah. Tawata ko onon. O sinis duwaɗo moto nisade jooni yaha ko juulirde jonna. Hara ko onon watta ɗum wasiniri jooni ko ley fiimugol. Hakkunde ma e Allah, ñalawma teɗɗan suuma e kadi ñaamugol. Eh? Ɗum ko on jogola on no ŋersata. No hawni? Eh? Eh, imam, hiɗe fokkino, tay tunni hoore men. Eh? Taw nooto ɓe. No andi koye pey koye. En haalana e moodi alim. O jooni, o gayni bonde. Gayni bonde. O lanci imam. Ha. Eh? Ɗum ɗo koko moƴƴini. Ko ɗum ɗo waɗi. E baabe makko no teddindirani e ngal diwal ɗo fof hakkunde ma e Allah. Basir mo anno ne'i. Eh? Woni golle makko ko jannga juula. O si waɗi piiji mi dogi. Eh? Ɓayno moodi alim acciti suka mum o. Yo waɗat ko faala. An noon a yiyay si Allah jaɓi. An e ɗi kufnaaji mo. Mi haalna ma ko jokkuɗa ɗo kon. Ko jokkuɗa ɗo kon. Hein? Ayi, ayi. Na laawol moƴƴol ni. A faami? Imaamu. Mi haalna baabe ma noon ko teddinaɗo e ngal diwal. A faami? Iɗon andi, iɗon andi ɗon mari hayti pulotu. Iɗon mari hayti pulotu. Onon wota on ɗum. Nange no wuli ɗo mi ƴawmi tan sengal. Billahi. Eh? Ɗum no hawni jooni. Billahi. Jooni ñalawma ke ɗaga yefa ɓe no ñaama ndorogu. A sikke na ɓiɓɓe julɓe. Ɗum hawnike jooni. Ayno ɗum ɗo, ko ma darɗen fii ɗum ɗo. Ko ma haalnen chef de quartier o. Ɓe darano en fii suka. Si a ɗumani on ko jooni ƴawe anda. Sinano ndaari ɓe mawɓe hino ara no wolnami ɗo. Ko mi accirta, acciri ɓe mawɓe ko ɓay tun, ko baaɓe Basir. O mo tawɗa ko ɓiɗɗo maɓɓe o jandi mi hay gensayagal taw hiɓe ara hiɓe. No. Mone. Kono de. يظهر القمر ويشعر الليل بالهدوء. سلام هادي يلف كل بيت. Adja Fatima. Eɗen ndefa ɗo? Kere hannde noon ko ceepu. O, no waawi defude. Ɗo, iɗa, abo meminanama. Min ɗum, bantara ko sumay woni. Ko sumay woni. يظهر القمر ويشعر الليل بالهدوء. Ɓe addoyi ngam mi wona ɗon kene. Min kadi woni, tagari kay na bukkol ngol tum. Ɗum addoy, addoy. Addoy hunduko ngun. Mi walla ma, hannde mi wallete defugol. Yo adde a hunduko ngun, mi wonana ma ɗum ɗon. Hey, hannde noon ngoy mi anndaa ko ɗum waɗi, parce que ɗum ɗo wo. Mi welti. Na en wallindire. Na en wallindire. Anndi kenen jigo. Iɗa hoori miɗo hoori ko en wallindirde fugol ngol. Kenen jigo ko yo ngalɗinay lan. Non, a ɗo ko ya naatoy ɗum annoɗa rek. Naatoy ɗum wallindire. Seefu ni no fatude ni ni min haalan ma hiɗa ɗum wallindire. Anndi mi wonana e ñama ko. Hunduko ngu no ka suudu. Amba na wuure. Eyi, mi ɗum ɗo na ella noon. Eyi. Na ella noon nani. Eyi. Hunduko ngu nani. Naam. Adi. Onon ɗo, wallinan. Ele, minni. A yejjiti lanɗan ɗan. Lanɗan ɗan? Sinoɗa ɗo? Kan, ɗum ɗo. Téléphone ma on soni ɗo nani. Ɗum ko. Mi décroche. Ko honɗum non? Wonde ni fima wela e lan. Wonde ni Allah min on anndina e lan. Sumaye no muusi. No muusi few. Sumaye o. Wallahi sumaye no muusi. Sumaye no muusi. No muusi few. Wallahi billahi. Hey. Emba, eyo. Hoore nde feɗɗe woni. Wonde je feɗɗe an sumaye o hannde. Hannde kam mi golloyto mi kadon ma e ñaande baagi ne. Ka teddi woni nder. Ko ñaande. Moodi, emba on lorri. Moodi, moko ba nani waya. Moodi, on sonji few. Kono mi inni, ndaare, ko onon ngoy sute lan ɗo. Waaju mon alaa e ɗum. Terte, terte. Onon on hooray ka on hoorata. Ke o moni mami hoora? Neegoy. Ko on anndi ko mi faala, on sonji lan. Ko moni mami hoora? Acce hooron herse seeɗa. Ay, ay. Jibi. Na cippine. Mi inni herse seeɗa. Acci, acci tela. Acci, na yimɓe ɓe liɓan mi. Onon accata mi way ɗon non. Ko saggina on on ƴettu, ko mara ko suudu o ko on ƴettu rek. Faala wiide mi wujjay. On wujjay goy. Onon on wujjay. Faala wiide mi wujjay. A faala wiide mi wujjay. A faala wiide mi wujjay. A faala wiide mi wujjay. Eh? A faala wiide, a faala wiide, a faala. Abbo. Daro, daro wa. Ay, ala sala jam. Ay, ala sala. Ay, ala sala. Ɗum wawi joɗa ɗum ɓiɓɓe hakkille moodi an o yoyla. Eh, min andi re tan ɗum wata ɗum mali olsa. Eh? Min mbiyi ɗo ɓe, min andi ɗo ɓe yega ɓiɓɓe ɓe alala yeede. A bonni langi ne garte yo. Yo, bari. Sumayar no hannde naange nge no wuli de. Yo, yurni tan feƴƴitu, feƴƴitu. Ndaari moƴƴa si goɗɗo alaa. Aɗa waɗi ko suudu nden ɗo peti, ɓuri goɗɗo wiyen. Kori yo. Yo mbata. Aha. Ah, peti mi yehi, min si mi suuɗiima peti, to fuy, ta hulo fuy. Mbo waawi maraade ɓuri gellum. Alaa problème. Yo. Mari habbi ɗo, mi haalnaali ma ñande. Ko no waade wadda. Ko waɗi kadi? Juyeeji ɗi no tawi mi ka Johnson ɗa ñande. Ɓe tawi mi ɗon hilan pooɗa ɗon taw. Hiɗde haalnanmi ko ɗumanni. No. Aɗi sokkoɗa e majje. Ye, mari nga faamaali nde ñande monike ɗo. Min ko mi rewnindira e ɓe taw ɓe fof. Mi naata e maɓɓe retro verso. Ko viyeeji ɗiɗi, kono ɗum ɗa ɓeyɗa ko baaben ma. A, ben an? Ko baaben ma no. Ah, moodi nden wiyere ɓe ko birde birde ɗum ɓe jokki. Mbaɗi ngel. Ko sabu ma tun mi accirnoɓe mawɓe. Ko sabu sore ñaami sañe, kono hey, hey, peti si ɓe dekoni ka, accu peti ay ka. Ka quartier ɗo gooto ɓura en goy. Babbor ɗum ɓe wippirtu nde e juuɗa. Mi winno ko a yoɓa e landu. Ɗum ɗon, ɗum ɗon mi accirta ɗum ɗo. Ɗum ɗo a yoɓa e landu. Landa ɗum abbo non, abbo non, abbo non. Non, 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 non. Ko baabe. Baabe ngan, baabe ngan. Kamɓe tigi wippirtu ndu, waɗi ndu ni kadi. Baabe ngan e affaire ji mum, min e affaire ji an. Ko, hey, ko ni ɓe rukkiri ndu ka leydi. A suusano ɓe haalangol ɗum ka. Min, a ƴettata kuddi ma ndi ngadda ɗo, na mi yoɓa e babbu. Min, addi babbu ma hawtuno ɗen honto mo taw. Hawtuno ɗen honto. Yoɓanta ndu maɓɓe rukkuno ndun ka leydi. Nde ñande. Accu. Ɓe wippudu nde juuɗe am. Mi yi'ata ɓen, kono a waɗa ɓen, on to baburu mum. Ah, yoɓan baburu ndun. Ko hey, ta anna ndu nganna, ay, ay. Andi min kono yarde ley mun ɗo ko metti, andi mettitima. Wadde hiɗa andi ko suuma e ko wonde wadde kamɓe ko mettitima, si mi tufa adi mi naatu yiite, on to baburu nu. Wala ka jama o ngara tawa en ɗo. Yo ɓe taw, laafuji, ay, hey, hey. An, an, ɓe mbari, an, an. Hapula, hapula, hapula. Hapula, hapula. An, ngasa ɓe. A feetu. A feetu. A feetu. Mi alnalima. Mi alnalima. E kam, accitu mo. Accu. Ko ɗum e girdi gardaare. Onon on nganndaa piiro no haɗa ka diiwal ɗo. Ko ɗum waddi o? Min de ko ɗum waddi o? Nagoy. Lande mo. Lande mo. On, ko min woni chef de quartier ngal diiwal ɗo. Lande mo. Mi fawa yo sariya. Mi wos, min mi annda go, ɓay koyno piira ka nder ɗo e tumbere sumaye. Lande mo, lande mo. Ko ɗum waɗi? Lande mo. Lande mo kanko, o tooñimmi. Jooni on fa Allah yawat. Ono walan tooñude min, o tooñammi. Hi? Lande o jooni. Lande mo, lande mo kanko ko ɗum waɗi. Lande mo ko ɗum waɗi. On wowlay ko ɗum waɗi, kaye mi fawo yo sariya. Mi fawa e mawɓe mum ɓe. Lande mo, lande mo. An ko lande mo ko ɗum waɗi. Ene. Hakkunde moɗon e Allah. On sukaaɓe fotooɓe ni e ñalorma sumaye hakkunde mon e Allah. Onon sukaaɓe hooloraaɓe ka diiwal ɓen ɗo. Onon kon, Allahu akbar. Ɗum moodi ɗum ɗo no hulɓini. Hannde si feƴƴi e mawɓe mon ɓen, ko onon haani ɓe lontaade. Kono mi alaa haalde hay huunde. Mi anndi, mi lan anndi baaba en, ma miɗo anndi baaba en oɗo. On fof, onon sukaaɓe diiwal ngal fof, onon mi neli goy kadi, nodditon sukaaɓe diiwal ngal fof, tawa yollan ka tunngaaru kiikiiɗe. Si ɗum woopi, on yiyay ko seedeten ɗo. Fulga nayi wo yeeso. Mi, min ɗo kanko toon. On faala memminde. On, miɗo hoori mi kiikalaajo. On faala lan ukkaade. Pay koy. Non. On annday ko bandiyaagal ɓurtuɗen pay koy, kono en hiiday ka diiwal ɗo. Bisimilla. Moodi ɗum no weli. Ah, ok. Kori. Moko ba huɗaaka jaka. Awa, a bonani. Ɓayna e goɗɗo tawan ɗo. يظهر القمر ويشعر الليل بالهدوء. سلام هادي يلف كل بيت، الشوارع تتباطأ والقلوب. Subhanallah, lan wiide hara ko kamɓe on duwa fewnude ɓeynguure maɓɓe nden, tawi kadi ko ɓeynguure maɓɓe nden fewnata ɓe, hay kadi ɗum ɗon kadi ɓe jaɓata. Ɗum ɗon ko ma mi wullito ɗum, ma mi wullito ɗum ɗon. روح إلى الملك الجاس على عرشه، نحن ننحني بنفس الطريقة، لحما وعظما وبطونا خاوية مملوءة بالصلاة. تعلم الصبر وتعلم الرعاية. إن نسخ الاحتياطي أصدائنا. Ah, bismillah, bismillah, bismillah. Nala to. Jannde. Golle ɗe. Golle ɗe. Aga. Jannde. Afiya na weydaade. Ah, alhamdulillah. Awa, ko fii moodi am. Kamɓe ɗo, gibi suumay on darii ɓe hooraani. Wujjugol tun ñaametee, ɓe suuɗitoo, ɓe ñaama. Kamɓe non duwaa fewnude ɓeynguure maɓɓe nden. Si tawi non wonii tawi kadi ko ɓeynguure maɓɓe nden woni ɓe fewnude, ɗum kadi ɓe jaɓataa. No moƴƴi. Ɗum ɗon non alaa lan e welde few, ko ɗum waɗi. Ɓay ko njaatigi mon, mi tawi yo mi hewtu ɗo, mi wullitoo e mon onon kadi. Awa, alaa problème. Parce que ɗum ɗo feƴƴiti, feƴƴiti, mi sustaa wolde, ɓe yanay ɓe luubo. Mi sustaa wolande ɓe. Gayni lan mettutude min. Ko ɗum addi lan. Awa, haray jooni mi nani ko wiɗa kon. Mi weltike, mi weltori. Kono jooni alaa problème. Min mi nodda e Salli, si Allah jaɓi ko an ɗo, mi yewta mo. Parce que ko woni e waɗde ɗo kon, ɗum ɗum wonaa laawol few. Ɓay noon Allah waɗi ko min hikkina yeeso, ko diiwal ɗo, min mi nodda e mo, mi haalana mo. Si Allah jaɓi, ɗum ɗum wata waɗi ɗiɗi. Faami? So on walli lan ɗo, on waɗi ɗo hara on walli lan. Non, ɗum ɗo si Allah jaɓi, min mi nodda e Salli ko an ɗo, mi wowlana mo ko woni waɗde kon, ɗum ɗon rewa laawol. Hannde ko wonɗo e mo jogii famille. Hay ɓeynguure makko nde mo hersaani. Anndi ɗum ɗum fof wonaa laawol. Ka? Kono jooni min miɗo anndi ko mi rewrata ɗon. Hara problème waɗaali. Si Allah jaɓi. Eey. Min ko ɗum ɗo mi faala. Waajane lan mo de. Non, si Allah jaɓi. Ɗum ɗon waɗay. Alaa problème. A nani? Awa. Eey. Mi yehi. Awa. Awa, awa. Jaaraama, hiwranɗaa lan mo nani? Awa. Awa. Awa Salli ngal ɗine. Salli suumayee kadi. Hara ko kanko no himo jogii ɓeynguure. Tawata kadi ko kanko duwa forsude fii ɓeynguure makko nden hooru. Tawata kanko ko ɓeynguure makko nden forsata mo fii yo hooru. Moko ba foto woni. Kono mi alaa e haala, si Allah jaɓi so ari ɗo, mi ndaara e no min yewtira. Accu on tigi naata ton ko suudu nani. Oy. الشوارع تتباطأ والقلوب بتستيقظ، فرصة أخرى لسنا وحدنا. من أفقر روح إلى الملك الجاس. Ella ala, ella ala. Eyi, eyi, jooni si mi hewti ka suudu, mi faamodira e yumma ma, mi accu ɓe ka galle. Naam, naam. Eyi, naam, naam, no miɗo. Eyi, jooni si mi hewti, a yewta e yumma ma, en nani? Imaamu no noddi mi ɗo, mi ari toon. E, o haɓɓo waɗe ñande kadi. Kanko kadi mi anndaa ko no waɗi ɗe balɗe ɗo fof ara. Accu mi paaka ɗe ñande ɗo. Hannde pay ko kay arta sikka. Ɓe ɗo ko fijiri ni haa ɓe naɓana lande ɗo. Assalamu aleykum. Mi noddamo, mi lanndoo mo ko honde o gayni ɗo ɗum ɗo. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Imam. Naam. Jarama. Jarama. Ana ala. Jam tun. Jam e jam. Jam tun. Alhamdulillah. No hayfi? Yettude Allah, yettude Allah, yettude Allah. Woni e jam? Menen e jam, menen. Eyyo. Alhamdulillah. A ɓannu hayfi ga? Alhamdulillah. Yettude Allah. Mi ari ɗon hannde. On noddanno ɗo wii ɗon hiɗon waɗi hito e an yo mi aru ga. Ano mi annda si tawi na sadaka fewndi. Mi tawi mi aru ga humpondire mi annda si tawi woni ko gorore heɓoto ga. Ko jam wona tana. Naam, naam. Ko min aray, ko min wanno hito e ma. Naam, naam. May wonen ko ndaɗɗuɗa. Ella, ella, ella. Goro heɓoto wonno. Goro heɓoto. Eyo, wonen ɗo. Naam. Oy. Awa, haray ko jam wona tana mi noddiri on. Yo Allah waɗu jam, ko non woni. Miɗa anndi on noddirta lan tana. Eyo. Naam, naam, naam. Haray ko mi wanno ga hito e mon. Naam. No mi woni e nanirde non, e mi woni e hiirude non, min waalanaaki lan. Jooni hay waktuuji ɗin fayda jooni ko juulirde, min alaa on hiide. So on yehi fana, on yahata alasara. So on yehi alasara, on yahata futuro. Ha? Jooni hay noddingol ngol fayda, min alaa e faamude on jooni ta moƴƴa. Parce que hay noddingol ngol, min ñande ngo min noddini. Te noon onon noon hiɗon anndi, ɗum ɗon farlaaki lan, ɗum ɗon ko onon farli. Ka, min ko feƴƴugol julde, min ko ɗum farli lan. Kono, Imam, sikki ono ka juulirde, si alhaali yalti ɗon ko jogiti salli. Wonɓe toon ɓen no duwa jeerde. C'est fait nde ñande ko yeeso mon onon tigi ɓe sendi gorooje ɗen e mbuuɗi ɗi ittananoɗo ɗi. Min Salli mi hendaaki geɓal ngal. Jooni geɓal ngal kadi har ɓe ɗaɓɓita ngal mi hendo. Mi hendaaki geɓal ngal. Jooni ɓay tun woni balɗe ɗiɗi, ɓay ko ɗe balɗe ɗo woni mi yahaali ka juulirde to mi diwi waktuuji ɗi. Ɗum kay ko alhaali no mi wuurira. Mi yawno. Jooni noon mbuuɗi sendaama toon, mi hendaaki geɓal ngal. Gorooje an ɗe mi hendaaki. Mbuuɗi mi hendaaki. Ɓe sendi ɗum ɗo fof ɓe jogitike. Ɗum ɗon o wolaali fii mum. Jooni in ɗon kadi mi alaa hoorde. Min hilan hoorde. Ko woni ɗon anndi nden ñande. Nden ñande ɓay lan anndi ko kumpay ku fenanta on ɗum. Nden ñande hawritu ɓay ɗon anndi neɗɗo no yejjita. Mi yejjitu, ɓay ɓe wii sa yejjiti a yari, na onon waajino ɗum sa yejjiti a yari, haray ella alaa. Min mi yejjitu, mi ƴetti ɗum ɗo honno, pootil ɗum ɗo honno. Tawi lemneeje joyi no waalino ɗon ko mi huntoto, mi yeddini ɗe. Mi lesi ɗe haa paɗe mi yari. Mi ƴetti pootil tew ndiyam mi yari. Ko mi yari mo haa mi pari, mi anndi ɗon lan hoori ɗum kadi mi kontini, ɓay ko ɗon wiirno ɗon. Eyi, min lan hoorude de. Si ɓe haalni on ɗum ɗon, min noon lan anndi, jamaa o no ɗuuɗi, mi anndaa noon, kono lan anndi mi anndaa sina chef de quartier walla goɗɗo goo, kono habbo. Ɓe faalaa ittude lan ka saabi juulirde ɗon, kono si Allah jaɓi imaamu, mi toppitoto ɗum noon si Allah jaɓi. Wota on yeggutu, Allah no daali ko Qur'aana, "Anna Allaha khalaqa al khalaqa liya'buduhu." Allahu lan ɗon tagiraali en hay huunde si wanaa en rew mo. Ha? Jooni, sen enen no sen hollaali ɗum fayɓe ɓen. Fayɓe ɓen ko honno jogitorta diina kan? O tagiraali en fii en okku mo mbuuɗi. O tagiraali en fii en cooɗo. O tagiraali en daal fii en waɗan mo fus, sinaa en rew mo tun, ko ɗum tun o tagirani en. Jooni enen si en fuɗɗike waɗde piiji ɗi anndanta ma, alaa ko diina. Ɓay koy ko hii ɗum. Kamɓe hii, jooni kamɓe ko honno ɓe wata? No ɓe wata few. Hara ɗon yehi laawol? Hara yahaali laawol. Jooni, imaamu. Naam. Nani ko maakuɗon ko. Sikku no goro on heɓoto ga kono. Ɓay mi haray mi ɗumannaaki konno ɗumannorɗon. Ndaare ɗon si mi heɓay ɗon cogguwojji ɓay o yii hannde mi alaa yaade ka mi woyaade ton. Mi heɓa no mi ɗumannora ɓay ɗo ko maa mi yaha ka juulirde mi noddina. Kono noon ɗen duwa ɗaɓɓude premier imam, deuxième imam, troisième imam. Imam ɓe tato duwa ɗiɗo salli ɓe tato duwa heɓde ka juulirde. Tawa si o alaa ɗon o yana ɗon. Jooni si geɓe ɗe ngari menen tato ɗon men sendude. Ka noddingol ko min tun, ka nelegol ko min tun. Jooni ɗum noon no duwa heɓaade. Kono jooni min mi waɗay ko wiɗon kon si Allah jooni. Salli mi gaynaali taw jooɗi. Naane nga yewti ɗo yewtere. An lemuneeji jew fof hakkunde ma e Allah. Hiɗa waawi faljude yara ɗum hakkunde ma e Allah. Ha? Ko pay koy, koy, e pooti loni ɗiyen, ko pay koy, koy faljata. Yara ɗum ɗon hannde, kono wonaa an moko baa. Jooni a heɓi ɓiɓɓe, a heɓi taanira. Ha? An sa hiɗa anndi ɗum ɗon, moƴƴira non. Haray ko mi waawata mum tun wiide, wattan hila, ɓurta wakkilaade. Ko ɗum ɗon mi waawata ma waajaade. A nani? Jooni imam ella alaa. Awa. Jooni ɗo haray. Ila yaade, si Allah jaɓi suumayee o. Mi ñaamitata. Awa. Si Allah jaɓi nani. Ok. Eyi, mi ɓurta e wattande illa e mum. Awa. Min ɗum ɗon fuutila. E lemneeji joyi ɗen e potloyde ndiyam on. Ɗum ɗon fuutila. Non, non, na jooni on tino waawi yoɓoyde. Jooni no mi yejjino Alhaji Ablaye. Ɓe wiino o haray. Yen numéro maɓɓe on haray. Anndaa ɗi colli kadi so tawi ko honto ɗum. Onon colli ɗin no ka hoore toluuje dow ga. Salli. Ko ɗum woni wiide ɗo? Ɗum haray ko dow ga iwi, imam. Wallahi sina dow ga iwi. Salli. Ɗum ka toluuje iwi. Ɗum ɗo koko jiifa ma ɗo iwi. Jooni ko yaltinta ɗo bireedi o. Eyi, jooni aray, ayi, colli ɗin. Salli, ɗum ɗo koko jiifa ma ɗo mi itti. Kere jooni colli ɗin watti joorude bireedi ne? An non min jooni imaamu. C'est vrai, anndi e Abbela, Abbela, imaamu, min na yon tooñiraɓe on. Ii, on ƴetti ɗum ɗo, o kiika jiifan. Te ɗum ɗo ko dow ga iwri. Salli. Salli. Ko ɗum ɗo mi iwma wowlande jooni Salli. Wakkilo Salli, sanza seeɗa Salli. Ɗum ɗo koko jiifa ma ɗo iwi Salli. Salli, sanzu fi Allah mi jeejiima. Salli, ko enen woni hoorlaaɓe ɓen ko diiwal ɗo Salli. Enen se wayni ɓe koy koy honno wata? Salli, hakkunde ma Allah, a faala men hirsinde e ngal diiwal Salli, hakkunde ma e Allah. Ñalorma suuma e deɗɗan Salli, hakkunde ma e Allah. Ɗum so ɗum tooñiila. Ɗum so ɗum tooñiila. Salli, wata ɗum ɗo wattu. Ɗum tooñiila. Wata ɗum ɗo wattu Salli. Amma ko ba foto woni. E imam happela, mi yejjitino. O yii ko mi sulloto. Tawi ɓe no tawi andi hande ko o ɗo, ko o andi hande ko ɓeya noddini. O ɗo, moodi Alseni noddini. Ko ɓe sulloto, kum tawi, ilan yaade yara heña ɗo, ɓe ɗo, ɓe feññinde, mi watti kum ka jifa ɗo, mi yejjiti Salli, mi anditi wona ɗuma. Waray non ko Ousmane kun naati ga, wona ƴakkugol ko mi woni. E Salli. Mi ƴakkaali, soɓe. Yaafe ɗum. E Salli. Joni imamu. Salli. Imamu, joni la yaade. Salli. La yaade Salli. Kuma, an kadi ala ko waɗa joni yaafane lan joni. Salli. Eh. Mais aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. La ilaha. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Hara Salli faala men hirsinde ko diwal ɗo hakkunde makko e Allah. Eyyo. Jakala ko ɓe woli kon fof ko goonga, o alaa hoore. Laaɓani lan non jooni. Aha, laaɓani lan pos, wa juldaaɗo. Aha. Kono mi alaa wolde. Si Allah jaɓi, hiɗen ɗo. Ah, mi géranay ɗum ɗon hoore am. Hakkunde mum, Allah imam. Na rene ñande ka tawɗen koye pay koye no fiima. Chef de quartier no ɗo ko kamɓe wawi ñawnde ɗum ɗo. Andi an tigi ko ɗum koye woɗɗude am. Ikoye fiima, ɗe sa koye wutta, wutta e amen turki ni. Ka kale aduma, ka ɗaɗe sele dow ɗo. Tawa hiɗo jooɗi ɗo, ɗon harfina ngu laamu, oɗon ko kifude ɗum ɗo. Yo, habbe taw, ari mi yeggite noon fii lanndagol. Awa. Mbuuɗi ɗi senda ɗin ñañanno ko juulirde. Geɓal ngal mi yaali. Mbuuɗi on ɗi. Geɓal ngal honto no? Mbuuɗi on ɗi de. Mbuuɗi on ɗi? Mbuuɗi ko jannga, ko janngande. Mi yaali geɓal ngal. Ah, alluwal? Eh. Chef de quartier mi jonnu noon. Oh. Na onon naɓornooɗi? Ko min jonnanooɗi, ka ko onon. Onon jaɓunooɗi? Ko mbuuɗi laamu ngun min Hey, happo ɗi fiya lamin. Feeji. Ko ɓe jogiiɗi? Feeji talango yo ɗiɗo. Enen ne punndi ɓe fen ɗo? Punndi ɓen si ko min jogii. Punndi ɓen si ko min. Astagfirullah, astagfirullah. Punndi ɓen si ko min jogii. Hey, hey. Non, ko ɓay meɗen ngoori ko sina. Astagfirullah. Punndi ɓen no, onon kadi, sina oɗo imam. Na menen. Hey, min min ko mbuuɗi laamu ngu tun mi anndi fii. Onon ɓe fen ɗo. Yennen ɓen fen. Yennen ɓe fen ɗo. Yennen ɓen fen ɗo. Hey, on feeji talango e daro. Yennen ɓen imam. Dari. Eyo, joni. Yennen ɓen imam fen ɗo. Yennen ɓen imam. Ɓen imam kadi, min kadi. Yennen ɓen fen. Yennen ɓen imam fen ɗo. Astagfirullah. Punndi ɓe maɓɓe. Astagfirullah. Punndi ɓe maɓɓe. O poni ɓe ɓe sonon ɗo. Billa waawi ƴettude ɗin mbuuɗi. Imaamu no sikkude en hakka. Faamini ɗo, hakka. Faamini, eyi. Ɓuri. En huɗa. An kadi na ɓuri koy. Eyi. Hiɗa anndi no mi henndanooki fof. An kadi addu ko hedduno. Jonnanoɗaa ɗin fof pa adda. Jooni addu mi adda. Jooni ko en yaw haa hewto en ka an to. En yahay ka ma to. Ndaaro en yeru ɗi mi accuno toon ɗi. Yeru ɗi heddinooɗi ɗi mi mema ɗi. Ɓay ɗa anndi lan anndi ɗe nganndindiri. Ɗa anndi mi ñaamata fof hiɗa ɗo. An kadi noon yo Allah wallete tawata ko hiɗa anndi ko ɗum maapinimmi. Kon hara a ñaamaali. Kono anndi ko ɗum maapinimmi. O. Ko tawi kon ko ni ɓe salminirma, mi annda ko jelu wende toon. Ɗa anndi a feewa, ɗa anndi a feewa, hiɗa anndi. Kono ɗa anndi taw si imaamu yehi. Anndi bonɗo moɗen ngala wolto ma hewten ka galle to. Anndi bonɗo jam fota ko bonɗo. Ka galle toon jooɗi. Dara noon ko suuma en ni ko, kono miɗo weela seeɗa. Dari, dari. Anndi noon ɗo. Jooni. Wayri noon noon. Ene. Pepa. Anndi noon ko min ɓurma nawuyde. Pepe lammi ƴawa. Awa, heɗo nani. E, kori, tettu tinna, miɗo. Wala, a yaway, aha. Ɗo ne seeɗa men ɗo neɗa. A nangi moƴƴa. La nangi. Na, wala, nangu ɗon. Chef de quartier. Nda sikkude mi huɗa. Chef de quartier. Na mi mawɗo huɗaɗo. Chef de quartier. A won ɗon. Chef de quartier. Chef de quartier, mi tawa ma to kikalajo. A bebbe kikalajo. Chef de quartier. Chef de quartier, mi tawi mo ɗon hande. Alpha. Alpha Allemagne. Allo? Way Alpha. Ah, ça va, nani, en tigi tampani ko laaw ko feƴƴi tigi tigi. Hono no woniri? Ni kon to wonɗa, iɗa Berlin ka? Eey. Yee, ni mi haalantama Fuuta. Ni Fuuta no. Hey, Fuuta no ɓuuɓi jip. Haalantama ɗum ɗo. Ah, ni no ɓuuɓi nani. Ke ko noon? No, oɗo Alpha Umaru. Alpha Umaru on ɗon men humpondirani. Nayi noon wimo gawo. Ah, ella, jooni, jarama, jooni a yeeso seeɗa, mi ekkitima. Eyi. Ano e tante? Iram jum na laato. Voyage on. Ah, alhamdulillah. Ronkin yewtuɗa ɗo kono ɓay tawi ɗa ronkin wawal. Tawi niɓɓi. Wallahi no, no woniri. E jam kono? Ah, jam tun. Wondaɓe ɓen toon. Ah, fo himen e jam tun. Golle ɗen. Jam tun. E, waddi ɗon e sonja aduna. Ah, alhamdulillah, nani. Yettude Allah. E ni noon yaye ga no ɓuuɓi ni. Fen ɗo no ɓuuɓi. Kino ɓuuɓi ko nefude ga. Ni leɗɗe ɗen tuka tuuɓi. Kono Basiru ko imo e jam? Basiru no e jam. Ah, min hiida no kanko fo e bappa. Bappa, on to bappa on kadi ɓe waali hay ɓe beli ne. Ɓe yaltu ɗo wiɓe hande. On to ɓe? Ɓe yehi ɗo gaɗa Habibu. E, gaɗa Habibu? Nden indana ka ko gila wonde tuma ɗum Sinjaga. Ye, ɗum ɗo neeɓi. Hande on wayri ɗo. E, yo, si. Wayri ɗo pay kun yaga. Andi kono ɓe wayata no andi caye goɗɗo gono toon, asi inde no kaani. Ɓe change, ma, sikko ɓe sanno no nagge. Ɓe sanno nagge. Ii, nde, ɗum ɗon kay. Awa, awa. Na ala toon fof. Ah, alhamdulillah. Alhamdulillah. On tigi hewti e jam tigi tigi. Yettude Allah buy. Kilike. E, wallahi, en tigi wayri ɗo ari. Ah, ay, men Kodi mi fayto, mi fayto ay ɗum ɗo. Gayni loti son gayni ɗum annade. Fof gayni. Ino gaynama darnede. Mi fayto sa, mi andi tan dammugal gongal. Ye, ɗo fof gaynanoma, a wayri ɗo. Duuɓi jelu. 25 hikka ɗo. Wallahi. Ɗum ɗo na balɗe 25 noon. Fewno. Ɗum waɗi min yo mi artu, mi darta on. Ayya. Kadi ɓay miɗo accuno ga projet ji. Jamma jandino kanko kadi. Basir ne. Andi payel ɗen ga enne ko awa e ñolu. Ka. Ka noon. Non woni. Andi ɓe ɗuuɗa souci. Ɓe ɗuuɗa souci. Ko ɗum watta ɗum. Jooni noon, meɗen haalanno bappa ɗo, fii miɗo fuɗɗuno ɗo darnugol. Ko honno ɓe, hari ɓe sifani kon fii mum, ka ko honno mum woniri tigi ɗi mon? Ah, ɗon non, ɗon non, ɗon non, ɗon non. Eh? Ɗon. Ah, bappa. No wayi? Ana ala? Alhamdulillah. A arno tum? Mi hewtino hankin jemma. Na ana defu, a fuɗɗaki tan woncude. A, yo gon na woncude kon, go men yewta ɗo seeɗa. Yo, waaw. Kono noon hiɗon o annda fii ɗo. Andi kadi yawno to honno, mi yawno to. Gaɗa Habibu. Gaɗa Habibu. Hari e alluwal no ton, ɓay ɗo andi haray ko ma men tawe e tumdete ɗen fof. Ɓay ko no hunjine ton Qur'an. E kadi hari meɗen andi suumaya o woɗɗike. Jono ni ka juulirde ton, ko ma men jippina kaamil o ñande be ñande ka qiyamul layl. Kono jippiniri on ni? Men jippina e gaabil o ñande be ñande ko ma ni jippo si weeta. Eyyo. Jooni noon ni tawi ko ma wonno toon balɗe ɗin wallitooɓe ɓayɗe anndi aray ko menen wonno ɗum maɓɓe. Tawa yaade wonjita men yewta. Sondu. Sondu, ɗa yaade nani? Awa, la nder ga nani? Ah, bappa, ɓanndu no ɓutti. Ene, ko saare honde ɗon jooni ɓe innitiri gaɗa Habibu. Nan, mi accaano nden itaare innama ɗum. Anndi hari ko ɗum ɗo, ko Sinthiou. Ah, Sinthiou. Hari ko Sinthiou. Jooni noon ɓay anndi jooni. Nde innde ko mi anndu mande changé. Jooni, nde kanu bappa. Jooni développé o ɓatti, développé o ɓatti. Jooni ɓe watti noon jooni gaɗa Habibu. Anndi Alhaji e ɗo honno Ceerno ɓen. Ceerno ɓen. Ceerno Boubacar. Ceerno Boubacar. Ah. E Sayku ɓen kadi anndi, Sayku ɓe baakitanoɓe Habibu ɓen. Anndi ɓen ko gaanin cankun kun ɗon wonno. Mbiɗa anndi cankun Habibu ɓen nayno kun sa falama yaade ka Ceerno. Jooni noon ɓe itti Sinthiou on ɓe waɗi gaɗa Habibu. Ɓay jooni, ɓay ɗum ɗo Sinthiou ko gaɗa Habibu wonno. Naam, naam, ɓe waɗi jooni gaɗa Habibu. Bappa, ko non woniri. Anndi, hari won tumaati ko Sinthiou, ɓay yimɓe alaa, ko Sinthiou kesum. Ko non woniri. Non woniri. Kono ɓanndu no ɓutti. Alhamdulillah, nani, yo, meɗen e jam. Min tigi tawi aru ɓay mi wayri ka. En ngalduno noon a wona e ton hay so ko duuɓi ɗiɗi. Mi tawno e ma tun mi ara, parce que mi faala argol darta on, darta projet ki mi acci gaɗi. Ɓay mi wayri on bappa, mi wayri on tigi tigi. Andole meɗen. Faala ma higol on hari bappa. Andole meɗen jam ko Allah wallu ma hanki, hecci hanki, hecciti hanki. Nangen ko wuli kon kupiga. Ɗum mi ari Allah walli. Ɗo Fuuta. Tawi jooni alhamdulillah, lemneje ɗen fof weliti gila hecciti hanki. Batti mi arano fonde en ɗon to mi Sa arno on sumati arayno moƴƴa. Ha jooni moƴƴaali kono. Non woni bappa. E ɓuuɓol ngol ni kenoy kon no hifa ko weltanmi. No wayni mi asta ko Berlin mi jooɗi. Naari kono ni ɓanndu mum, he, bappa. Jooni, wonen nder, bappa. Wonay ɗo, wonay ɗo. Ok, jooni an nder tan, nani? Awa. Bappa. Andi bappa moƴƴa. Andi ɓe karmakooɓe ɓe mi adi yaade ɗo ɓe ɗo fenay. Kono noon, ɓe karamokooɓe to, kadi yawno uddugol leemuneeje ɗe. Aha, ɗum tigi mi yahata si Allah jaɓi. Ɗum tigi mi yahata si Allah jaɓi ɗon. Ayi, o ari. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Non, si Allah jaɓi, mata min mo fii ɗum ɗo si Allah jaɓi. Ɗo yo ɗum ɗumannaade. Ma min mo si Allah jaɓi. Kono noon ɓen yahataake toon sina e alkamisa. Jooni noon, hannde ko juma. Ɗo no heddi balɗe jeeɗiɗi timmuɗe. Kasi min kadi si Allah jaɓi. Ɗo e ɗe balɗe jeeɗiɗi ɗo haray mi régili ko mi régilta kon si Allah jaɓi. E alkamisa si Allah jaɓi, mi yahay toon si Allah jaɓi. Ɓay si mi anno, haray hanki alkamisa mi yahayno toon. Jooni noon ɗo, hannde ko juma. Ɗo jooni ma mi ndaara feere. La vie. Papa am ɗo sikka no ƴoƴi. Bappa. Langare. Bappa, itte nan ɗo. Bappa. Langarde. Kila mi noddi on ɗum na hannde. Na jooni. Ah. E wine e fii. Na ko baaba mo artu ɗon. Bappa. Bappa. Naam. Nootee lan moƴƴa. Gila mi arti ɗo, mi rewi kore e payane. Fii on hollan suudu ndu darnan ɗon nan ɗo. Ñande fini weeti be ko hannde, ko janngo, ko faɗɗi janngo. Ene bappa, on hollay nan suudu ndu darnan ɗon nan ɗum. Ka on hollay nan ɗum, ɓay ko ma hollon nan ɗum. Mi nama ndu darnama. Min nani ko ndu darnaka. Seede sa yi min nima. Bappa. Sa yi min nima, min nima ya habbolan ha mi, ha hewta jour on. An a anda ko woni Afrique ɗo. Geri geri on no ɗuuɗi. Min mi ala tan. Geri geri on no ɗuuɗi. Jooni noon ko ma eɓɓanen fii bomɓe ɓen. Ɓay noon a inni ko en yewtun, yehen awa. Yehen awa. Ɓay a jaɓanta, yehen awa. Yehen awa. Kono noon si bomɓe ɓen kala ko watto min mi tawaka haray. Eyyi. Voilà. Min ɗum ɗo mi tawaka haray. La ilaha illallah. Papa, yo no yaade hannde. Kala kono mi wayi. Kay fiyo waya. Ay, ay, kay, ay. May, may. Kan yilno. Ya subhanallah. Min o holle nan ɗum. Ɗum mi yiltaaki hannde, mi yiltaaki janngo. Ɓay ko ma hollon nan. Joni yawtu may. Onon andi kono suudu darno suudu. Onon feƴƴata. Min mi annda ko on to darna. Onon feƴƴata mi jokka. Kono on jooƴi kori. يظهر القمر ويشعر الليل بالهدوء. سلام هادي يلف كل بيت. الشوارع تتباطأ والقلوب بتستيقظ. فرصة أخرى. Aɗa laaɓa ma kay ko ɗum mi laɓanno ma ka fotowal ka. Eh, bappa. So jooni seede muɗum ko kayru ko haɗi jonnon nan caabi o. Ɗo wana wolde suudu sokiindu. Min mi annda ko hombo jeyi ndun. Ndun hay ndu siwaka gaynede darnede. Innana ko ndun ɗon. Wona ndun bappa. Wona ndun hollu ma ka foto. Ii, na ndun few. Jooni noon ɗo. Nanda ɗe yiɗa. Na fiyode ma mi jogaaki saabi ɗen. Saabi ɗen. Miɗo ayi toon no woɗɗi. Mi ƴetto ɗe mi acciri ɗon goɗɗo. A faami? Caabi jan ɗe tan a acciri ɗon goɗɗo. Caabi jan ɗe. Suudu so tawi sokki hay gooto alaa toon. Jinna hoɗay. Yimɓe buruure ɓen hoɗay. Ko ɗon si mi acciri ɓe ɗon. Jooni noon mi waɗay ndaara no mi hiidira e maɓɓe. Bappa, mi ay kono mi faala bappa. Mi faala ka min poɗondir, na min poɗondir. Ko on walla mi hollon nan suudu ndu daran ɗon nan ndu. Min ko mi hoolaaki on darani ɗo suudu. Parce que en yeyɗa o innan suudu ndu egginama. Haa nde suudu, en suudu ndu eggine. Kono menen, men nawyi, meɗen yejjita. papa. O. Eɗen yejjita. Suudu e Guinée. Min ɗon ɗo darɗon ndu. O ari o tawi ɓe wujji suudu ndu. Min ko on tumi naari ɗum papa. Aɗa kono mi faala, ko wonno wadde ɗum na ko laaɓi ni. Jonte nan mbuuɗi anndi, ɗum jonni on ni. Ɓay on annda ko honto mi yangi, ko honno mi yangori haa mi heɓi ɗin mbuuɗi. Papa, so on annda ɗum ɗon. Wallahi billahi. Min mi accanta on ɗum ɗon de. Min mi faala hay mi poɗondir. Ɓay ko mawɗam. Hannde, hannde, on en, enen ɗo ɗiɗo, ko on hayre e an ko mi woofonde o mon. Hannde, hannde, so tawi ko min yani doƴƴi e mon, ko min fusata. So tawi onon, ko onon yani hoore an, ko min fusata. Ɗum ɗon heɗo lan. Papa. Heɗo lan. Papa. Eh? Papa. Mi nampay ko hannde. Min ɓurni 25 ans. Sutani ni 30 ans. Bappa, andi ko mi faala? Wallina men ɗo, ɗum ɗo, mbuuɗi andi. Ma ɗum suudan ɗum. Min ko ɗon jiɗi pet mi wona haalande. Mi ala yadde hannde kadi koye mi ɗolli. Tawa nga peewal moƴƴa. Te o woni hari mo jogii lan konti ɓiɗɗo makko, woni baaba makko. Jooni noon o addi ɗi mbuuɗi mi ñaami ɗi. Ɓe jiidira e kaasino bedde. Hay ɓeyngu an alaa ñaamude ko regeli. Mi ñaami ɗi fof e hôtel ji e ɗum. Jooni noon ni ni, mi anndaa ko no mi geta. Mi nani innde kadi Kunji mum. Mi faamaali fii makko ɗo. He, hikka noon ɗe lemonneeje rimaali hay seeɗa ni no. Ah, rowani ɗe rimu no moƴƴa noon ɗe ɓuri ni. Kono hikka, hikka ɗo kay ɗe rimaali ɗo nani. Anndaa ko no waɗi few. Anndaa hikka ko ndiyan dangaraali moƴƴa kon. Mi anndaa ko woni. Oya kadi wiino aray ɗo mi yeeya mo saabude mum ne, kono haa jooni on noon kadi mi yiyaali mo. Mi anndaa ko woni problème o. Mi anndaa ko min wonɗa henne, mi anndaa ko woni. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. A hewte minen ga. Oh. On jaarama, on ɓangi. Jaarama. Nala ga. Jantu wonɗa. Eyi. Afi an heɓi. Alhamdulillah. Iyo. Nala ga. Jantu. Ɗo woni ko imamu? Ii. Ok, mi tinnanan, parce que hay min mi anndaa ɗo moƴƴo. Parce que min ko mi wayno kadi ko mi payko. Ko ɓiɗɗo Salli. Salli ko bappa. Ah, Salli. Ko an woni ɓiɗɗo Alhaji Ibrahim wonnooɗo Allemagne o? Tigi le. Eyyo. Ne mbaani ko mi arti, ko ɗe balɗe mi arti. Ko ɗum waɗi ka anndi fende ko yayɗa hari ka paykun. Hari a janɗaali. Ko lawɓe naɓi men toon. Ah. Fii jannde nde. No ɓen toon fof? Ah, fof no e jam? Fof ɓe jam. Golleeji ɗi no yaade seeɗa? Alhamdulillah. Eyyo, machallah. Yo. Haray ko min hewti ko mon. Bappa an ɗo? Bappa an Salli. Miɗo accirnooɓe golleeji an ni fof Afrique ga. Fii ɓe kipana. Miɗo jonnooɓe ɗo mbuuɗi. Gila mi wonno kam tan mi jonna e mbuuɗi. Dépense maɓɓe on, no, min fawti ɗum ɗo. Hoore ɗum noon kadi, miɗo jonnoo e mbuuɗi fii ɓe darnana. Parce que ɗum anndi leyɗe Porto, na fiyondema baaben an. Ko toon ɓe wonno, ɗum ɗuɗa garanti. Jonnoo e mbuuɗi fii ɓe darnana suudu. Jooni noon gila mi arti, ko gila mi wonno ɗum ɗo Germany, Allemagne. Mi nodduno ɗum ɗo bappa, mi lanndi ɓe fii suudu ndun. Ɓen nan suudu ndun ɓe darni haa pari. Ɓe naɓanno hay photo geɗe. Jooni noon gila mi arti, mi jokki ɓe haa mi ronki. Fii ɓe hollan suudu ndun. Wona ñande en ɗo, ko ɗo ɓe jendinna. Ɓe jendinimmi. Ñallal ngal fof, ñallal ngal peeti men jinda. Fii ɓe hollan suudu ndun. Ko tigi tigi on, laaɓanaani nan so tawi ɓe darni suudu ndun. Parce que kala ko men yehi ɓe nana ɗon. Miɗo heɓi foroore daande, mi moɗata, mi tuttata. Awa, min nani maaku ma on. Ɗum ɗo, ko ɗum ɗon maapini mi. Jooni noon, mi faalaaka rewnugol ɓe ko sariya. Hara mi haalnaani on, onon mawɓe diiwaan ngal. Awa. Parce que gonɓe en takon, wonaa ko wolde ko boli kon, wolde ko bolanda. Few. Ɗum mi tawi, yo mi ar mi hollanto onon mawɓe diiwaan ngal. Parce que ɗum ɗo mi wata muññaade ɗum ɗo. Ɓe anndaa ko honto mi rewi haa mi heɓi ɗin mbuuɗi. Est-ce que taw ɓen anndi ɗum ɗo saako siman ko joni woni jarde? Ɓe anndi ɗum. Min ko ɗum ɗo min faala, wona hakkunde amen. Wona hakkunde amen. Na ɗum min ɗo mi accata ɗum ɗo. Haray so mi faami, ko a jonnu Salli mbuuɗu fii yo darnane ga? O darnaali, o waɗu ma kilis kalas. No ɓe innano ɓe darni, kori laaɓanano ɓe darni. Parce que ɓe naɓanano e photo geɗen. O yara o darni, ɓay o naɓani mo photo geɗen, Salli. Ñande men yaade ɗo, manda o suudu wondu eggi. Salli suudu no egga. Suudu darnaadu no egga. Ɗum ɓe inni, ɗum ɓe sakkitinan inni ko. Ere, ɓe ñalla nga fof men jindi. He, haa hannde gilli mi jibinaa. Mi nanaali ɗum. Ha. Wallahi sina bappa nana mi uddino ɓe kori. No, min mi accita ni ɗum de. Mi udda ɓe. Si ɓe jonnani mbuuɗi, ɓe jontana ɗum ɗo mbuuɗi andi, ma ɓe hollana suudu. Baaba. Fanko. Ɓe, an ɓe ɗeɓena inde kamɓe geri baabe ngam, haa baabe ngam ma e kori. Mi sikku ɓe accana ɓe ɗum. Min si Allah jaɓi. So darnaali galle ɗe haalduɗon ɗen, o darnante. Min mi wallete, a hetta mbuuɗi ma ɗi, mi ƴettanima on garanti. Awa, ɗum ɗon noon mi acci ɗum ɗon e juuɗe ma. Accu ɗum ɗon e juuɗe am. Mi acci ɗum ɗon e juuɗe ma. A faami? Min mi ƴettanima on garanti. Awa. Menen ko menen woni mawɓe ko diiwal ɗo. Awa. A faami? Si min hiiɗo ko feewaali, ko menen fewnata. Ok. Ko ɗum ɗon waɗi si tawi yo mi addu ɗum ɗon e juuɗe, mi acca ɗum ɗon e juuɗe mon, parce que ko onon fewnata diiwal ngal. Ok. Jooni, alaa problème. Min si Allah jaɓi, no min juulir alasara, mi nodda e salli ko an ɗo. Min tintida si Allah jaɓi. Awa, ɗum alaa problème. Haray no eɗen halfondiri. Alaa problème nani? Eyi. Jooni on coggu goro. Awa. On manoto ɗo. So ɓayi. Hara salli no. Sen sani moƴƴa kori. Coggu goro nan. Awa, albarka nani? Miɗo hoolori on ɗum. Awa, jaaraama nani? Awa. Jaaraama, jaaraama. Ara mi yiltitike. Awa, awa. Jaaraama buy. Hee, ko payko moƴƴinni, kono ko payko feni ko yayno fof hari. Hari on tigi fanda, kono hara abi. Kono way jonnude salli mbuuɗi, fii yo salli darna mo salli, ƴetta ɗin mbuuɗi ñaama. Ka hara salli ko ɗin mbuuɗi woni ƴettude noosira. No salli susta ɗum noon. Kono si Allah jaɓi, no min juulide alansara min hewta e ɗo si Allah jaɓi. Ɗum noon alaa problème. Oɗo kadi si arayno fii ɗe lemunneeje ɗo dey. On tigi heɓa ɗon mbuuɗi seeɗa. Ayno moƴƴi ha. يظهر القمر ويشعر الليل بالهدوء. سلام هادي يلف كل بيت، الشوارع تتباطأ والقلوب بتستيقظ. فرصة. Salli. Salli. Jooni a wattino yande jinna ne, mi anndaali. Imam. Eh? Ardola yaade ka juulirde, ɓe juuli. An a salliijo duwaaɗo ataade fof ko juulirde, yaa uddita juulirde nden. Hey, dari. A salliijo duwaaɗo yaade uddita juulirde nden. Hara ko Allah anndotoɗo si yimɓe ɓen juuli hakkunde ma e Allah salli. Hiɗon anndi laawol ngol to hari delbi heewi maggol. Laawol ngol ka yawgol ka ɗuma honno, yawgol ka wuro. Ɗuma on heewi ton. Mi yehi mi tawi min ko ma mi wontirana e laawol ngol. Ko ɗum ko ɗum mi renta. O yalla arde lan dogude hari yaaka juulirde. Salli. Ko rewni mi wo ko ɗum so ɗum waɗi ɗum mi ɗo. Salli. Wakkilo feewa salli. Salli, wakkilo feewa salli. Wakkilo feewa salli. On fiɗugol jolli. Ha? Wañugol gabo. Ɗum ko golle peekoy ni salli. Ɗum hannde na golle ma ni. A woni mo ko ba salli. Koyne woni mawɓe diiwal ɓen salli. Ɗum ɗo wona golle ma hannde kadi. Ɗum ko sabu paykoy ko mi golle ɗe mi ƴettani ɗum. Salli. Salli. Ɗum ɗo ko ɓiɓɓe ma ɓen duwa ɗum jogaade jooni wona an. A faami? Et puis hey, hade si mi iwi ko juulirde, koko ma mi fokkitiri jooni. Ɓe sadaka sennama to. Sadaka sennama to. Ar ɗo an jooni, ar ɗo. Dari ɗo, pottoɗen taw ko laawol. Salli. Hannde kadi, ɓe addani lan problème ma ko galle an hannde kadi. Problème an? Salli an. A sansata. Problème an? Ah. Mi wujjaali goɗɗo, ñawlaaki goɗɗo. Min problème an? Salli hey. Ɓiɗɗo koto ma on. Wandi abbe, abbe, abbe. Wandi onon mi anndaa sina on ñanneeɓe. Salli, heɗito ko mi won ma haalande kon. Salli. Ɓiɗɗo kotiraawo ma on. O ari ko galle. O inni wo himo jonnuno ma mbuuɗi fii darnangol mo. O ari, a hollaali mo galle ɗen. Hiɗa waɗa mo tun yaa yiltitoo ko ɗo, ko ɗo, kanko o anndaali. Ha? Galle. Galle ɗe darnuɗaa ɗen, honto galle ɗe darnanɗaa ma ɗen? A darni ka a darnaali? Sa a darnaali, wakkiloɗaa, yoɓaa mbuuɗi peekun kun. Because ɗin non ko ma yoɓaali. Peekun kun waata yango haa maaya. Addana ma mbuuɗi salli, hara ko ni ƴettata. Nanga e noosugol. No ɗum watta. Mbuuɗi peekun ko sa andi a ñaamiɗi, a darnaali salli. Wakkilo yoɓaali. Ɗum ɗon min menen mawɓe diiwal ɓe men jaɓantama ɗum ɗon fes. A bonnata men innde ko quartier. A bonnata men innde ko diiwal few. Min jaɓantama ɗum ɗon. Ha, a faami? Mbuuɗi si a andi a ñaamiɗi. Ha? Yoɓaaɗi. Si a andi a darni hollu mo galle ɗen accama waɗugol tifil tafal. Mi yiɗa ɗum ɗon. Few. Abbelan, abbelan. Andi min, mi neeɓi nande ko onon kadi hiɗon e mono yan. Se few on tawtino yimɓe ɓen e mono yan jooni. Dañanno inila mi ñaama e suumaye. On tooñila mi jaɓi. Dañanno inila mi ala juulude. Eh? Mi jaɓi ɗum no fof. Innon kay la ñaami mbuuɗi oya ɗin. Eh? Hiɗon anndi si mi dara, lonanta ko lan honto galle ɗe woni walla si ɗum ɗo. Paykun kun, o jonni lan jogu terrain on, ko goonga. On faami? Mi yehi mi soodoyi terrain on. Kono ko gaɗa onno laawol ɗo, honno ka hoore taraw, on tawaali étage on no darna kesum yawgol ka gaɗa heneere to. Kun étage on ɗon. Kun mi darnin mo kun. Kono ɓay ɗa anndi paykoy koy ko heɗata ko on tigi. Ɓe heɗata ko on tigi. Kanko ari ɗum woni e yaago yilto, yaago yilto. Anndi na waɗande payko ma ɗum, yimɓe ɓen ɗo ko bombe. Tawi ko ma mi suuɗo mi yaha mi waɗanoya mo ton. O yii ɗon kay ko hoore laawol non. Kun étage ɗon ko min darnani mo kun. Ko étage makko non. Jooni si tawi woni o waɗi, yo heɗito lan. Yo heɗito lan. Miɗo accirno ton ɓay ɗon anndi ɗo no woɗɗiti en. Miɗo ƴetti galle ɗen acciri ton goɗɗo. Ko ma mi yiida e on non kadi mi arta to mi yaltirana mo wa gertogal. Miɗo acciri mo. Kono accu mi haalna ma. O nani onon kadi jooni, onon kadi jooni ko mone an falo. So fala raɗaade ka juulirde, habbo lan sa, habbo. Eh, habbo mi wolla ma. Na innugol, salli he daro ka. Eh, ndaran ga fi Allah, bisna wala nde ma ndaran. Mi juulirde, mi juulirde. Eh, habbo tun, habbo. Jooni a darnani mo. O ari a fuɗɗi ko waɗi tifil tafal. Anndi mo galle nan ko ɗo woni. Galle nan ko ɗo woni. Ko ɗee ɗo mi darnan ma. Ko ɗee ɗo mi darnan ma. A yiltindiri ma, a jiiɓindiri hakkille makko ɗe. A hollata, a waɗa mo hollude ko darnanɗaa mo ɗo. C'est la feetingol peeku. Ha? So haalande la, mo haalirana e lan doy. Non. O nani payku. Na a peeku, kono a faala bonnude. Luwa mo mi waɗi ko diiwal ɗo. Hi? Luwa mo mi waɗi ɗo, na an bonnata mo. A faami ka? A tawa. Moodi Ibrahima, noddi lan, ɓe faalo seenaade kam on. Allo? On hewti ɗon? E jooni ƴette junngo mon nano ngon, junngo mon nano ngon, junngo mon nano ngon. Eyi, continue ɗon ɗum, on ara haa ni, ni, sa min e imam on, min woɗɗa ɗon moƴƴa. Ilan kam maɓɓe, ɓay on no ɗon faala yiɗde imam on, fiyoɓe duwa noon. Continue ɗon direct li, tawon men ɗon. Eyi, hay son tournaali, hay son noddaali hannde kay. Continue ɗum, on majjaali haa ɗon. Eyi, eyi. Nayi no jooni suudu noddi ɗum arde. Ko Ibrahima, yimɓe arde. Ɓe tawa on. Kono jooni, miɗo acci goɗɗo ka ɗuma. Ka mi wonno fertaade to. Miɗo yaade to mi ara. Habbe lan ɗo si Allah jaɓi, mi tawta e on ɗo jooni, imam. Mi tawta e on ɗo jooni min ni on. Salli. Jooni mi tawa e on ɗo. Min, ɗon anndi min, wona min bonnata ɗo luwaaji ɗi. Ko goonga ɗo innde lan mi alaa juulede ka juulirde. Miɗo hojjitaade kunngal. Miɗo fampaade colli, ɗum ɗo fof mi jaɓi. Kono galle ɗe mi ñaamaali. Kala danda hersugol on ko enen yanngude ɗo. Habbe lan ɗo e salli. Imaamu, habbe lan ɗo jooni mi hewti. Mi haalna ma huunde wootere ɗo. Habbe lan jooni imaamu. Miɗo arde min ni on. Miɗo arde jooni. Salli no sikkude ko bandiijo. Annde ena bandiijo. Men a tawra men ɗum ko diiwal ɗo. A tawra ɗum mawɓe amen ko diiwal ɗo. Na an fuɗɗoto ɗum ɗo hannde, na an fuɗɗoto ɗum janngo. Si Allah jaɓi. Kono mi alaa e haala. Milan habbi ma ɗo haa ara, si Allah jaɓi. Ah, mi sottata ɗo ara. Few! Few! Kono Salli neeɓi araali. Salli neeɓoyi dey. Jooni, min yo mi waɗu feere mi hewtitoya to ko galle. Kiikiiɗe, mi yahay ka makko si Allah jaɓi. Ah, ɗo. Mi accirtaani few. Menen fuɗɗotaako ɗo ko woowa. Few! Min jaɓantaamo ɗum ɗo. أخرى لسنا وحدنا من أفقر روح إلى الملك الجاس على عرشه. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum. Chef de quartier, Almaami. On jaaraama. Nala to. Jam tun woni ga? Jam hee jam. Yo. Haray ko ko mo nga mi arno dey. Ah, on yaltay woni. Hari mi yaltay woni. Non, miɗo marno ɗo yetere on seeɗa. Awa. Miɗo ari haa ko mon ɗo. Awa. Ah. Ko janno wona tana. Awa. Ala waɗi jam. Na ala tan. Jam jum. Awa. Haray ko addilan ko mon ga? Ko jam wona tana. Awa. Haray ko fii Salli addilan ko mon ga. Awa. Woni, ede, hari mi yaltay woni kono. Abbe, wonen ɗo. Miren ɗo. Ah, anndi, yewtere toso kun ala. Ah. Ah. O maakiiɗo o haray ko fii Salli. Awa. Haray ko fii Salli addilan ko mon ga. Awa. Mi faalaaka waɗde décision mo anndantama. Ko on annda. Ɓay ko onon halfina laamu ngu. Ko goonga. E haray Salli. Mi nulaama e makko. Awa. Ah. Problème ji makko ɗi heewi ko diiwal ɗo. Awa. Few. Awa. Moƴƴa noon, mi haalanaama fii makko. Bon. Haray ɓeyngu makko ari wowno milan fii Salli. Awa. Salli alaa e hoorude. Yo. Ah. Salli makko ba foto noon. Salli alaa e hoorude. Jonnaaɗo noddingo ka juulirde diiwal ngal fof. Few. Si feƴƴii ɗon kadi. Allahu akbar. Si feƴƴii ɗon kadi. Haray ɓe makko on ari. Awa. Jonni lan ripooti makko kanko kadi. Wo haray, eɗo anndi ɓiɗɗo Alhaji Ibrahima wonnooɗo to on. Leyɗe to, hedde Amérique to. On. Anndi on hari no jonnoo mo mbuuɗi fii darnugol. Ah. Mi anndaa o darni, mi anndaa o darnaali. On non ari wullitike an. Wo bappa makko no ñaami mo mbuuɗi kanko. Himo addani bappa makko mbuuɗi fii darnugol, o yaali galle ɗen. Bappa makko no jinndina mo tun, inna mo ko ɗo, ko ɗo, haa jooni o ronku yiide. Ko Salli woni huuwude Salli tigi ni haray no min jooni ko mi faalaa. Parce que min tun gooto mi waawataa ƴettude feere. Onon ko on tawaaka. Haray min ko mi faalaa, ko yon wallan inna non lan Salli. So anndi o soodaali galle ɗen, yo artir mbuuɗi oya ɗin, watten ɗi e sooke paykun kun. No ɗum ɗon, wota ɓernde mon duutu e ɗum ɗo. Awa. Ko min wowlani on. Awa, min ko ɗum mi faala. Moko ba mo feewa, wano Salli no woniri ɗo ni, moko ba hoolaaɗo e diiwal, haa jonna noddingol e juulirde diiwal. On ɗon wonata ɗo suuma e hewta ɗo tawa on moko ba waawata hoore. Haa. Ɗum ɗon no hawni. Ɗum no hawni. Moƴƴa non. Moƴƴa non. Jooni kanko himo jogii ɓeynguure. Ɗo koto makko kadi hooloo mo, ƴetta mbuuɗi mum, jonna mo yo darna mo suudu. Anndi ko ɗum waɗi si tawi jooni hoolaareeji ɗin, jamaa on alaa waɗde. Awa, ahi. Ko sigu ɗii piiji. Ndaari golle jiiɓolde. Kono ko en on, ko wowluɗon kon, en ƴettay pehe mum. Awa, alaa problème. Na hay ko woni e woɗɗude. Hannde kiikiiɗe, si tawi ɓay alansara on juulte yeeso seeɗa, si tawi ɗumannaama tun en wowlay yeeso jamaa on ton, watten mo e feere. Awa. Sabu ko moko baano. Awa. Eey, ko paykun innete ko yo beppine si fiino. Walla si faama goɗɗum. Kono Salli, ko moko ba, na paykun. Salli hannde na paykun. Salli hannde no jogii goreejo on ɗon. Salli no waawi waɗde ɗum. No. Makko, kanko hakkunde makko e Allah. Ɓiɗɗo koto makko. Ɗum ɗo no hawni. Ha? Kono jooni min ko mi, iɗon anndi jooni. Gasi. So ari fayda futuro, o arta geeƴe. So ari subaka, o arta e fana. So ari fana, o arta alansara. Taariiɗeeji. O noddinta fayda jooni. O, jooni o alaa fus ko contrôle dal ko juulirde ton. Min mi anndaa jooni fii Salli fes. Ha, min jooni ko mi faala. Si futuro on juulaama. Gasi. Si futuro on juulaama. Jooni e waɗa ko futuro hay sina ka alansara, ha? En yahay ko makko. No iwruɗen ton ko makko fokkitirɗen. Gasi. Haalanen mo ko heƴata noppi makko. Parce que enen jiiɓolɗo ɗum, en tawra ɗum mawɓe men ko diiwal ɗo. En jaɓata ɗum fes. Fes. Ɗum ɗon en jalantamo ɗum no jale no wulle. Awa. Ɗum ɗon na haala sama kala no. Min ko ɗum addunolan ɗo. Gasi. Awa haray jooni. Min mi hooti. Ella ala. Ella ala. Awa, on jaaraama. Min kadi hari miɗo ɗumannaade ɗo, mi yaara ka dow ga, miɗo marno ɗo programme fii siñango woɓɓe fii leydi. Hari miɗo yaarde dow to. Awa, ala problème. Jooni e wii ɗum, si futuro on juulaama tun, ko yen rew ɗon aren. En fotti, si Allah jaɓi. Si Allah jaɓi. Awa, haren yeey. Salli no waawi waɗde sigu ɗe golle ɓoyliiɗe. Kono noon, ɗum haɓɓiti on contrôle ay o ko mokoba. Heɗe, en huwondira en fof. Awa, haray chef de quartier, ko mi noddiri on ɗo, wona haala juutuka. Ko mi haalanno on tun fii Salli ɗo. Ah, parce que problème makko ɗin heewi ɗo. Ah, ɗo min non de mi tegude ma sariya. Mi taw min tummbondir enen ɗo, ƴettenen feere, ƴettiden feere. Ko ɗum mi faala. Because ni ɗum paykun ɗo ko ɓiɗɗo makko ni. Ɓiɗɗo makko reedu ka ɓiɗɗo? Ko ɓiɗɗo koto makko. Ah, ok. O noon, hayri no jonnuno o mbuuɗi fii o darnana mo galle. Ah, oɗo ne? Oɗo noon o ari, mi annda o ñaama mbuuɗi ɗin, mi annda ko honɗum. Himo inna oɗo ko hannde ko janngo, ko hannde ko janngo. Mi faamaali. Ɓeyngu makko kadi, problème ji ɗin heewi ko galle to. Min haray ko ɗum mi noddirno on ɗo, ƴettiden feere. Haray ko ɗum fof. Gasi, ella ala. Anndi ko fulɓe wiyata ko, lefol gootol ñootaako. Ko goonga. Haray ko oɗo arti ɗo neeɓaani ne? Ko oɗo. Ko comme no ɓe yewtiri on ɗo noon, ko noon woni. Wona min tigi tigi on, mi faalno ko e hewtuɗo. Parce que mi déplacé no, mi yehi haa ko imam on, ko galle imam on. Mi yewtori ɓe comme no ɓe yewtiri on ɗo ni. Parce que bappa an ɗo, hay galle ko ɓe wonno, ko ɓe anndi ko ɓe luɓaaɓe. Faami? Jooni noon, yo anndi min, baaben an neeɓiino, ko ɓe naɓi men to Allemagne. Ah, ko Allemagne. Allemagne. Sikka ko Amérique o. Ko Allemagne, ko Allemagne mi woni. Minen ko toon nationalité Allemagne men jogii. Jooni noon ko ɓe wonno toon, bappa an ɓe ɗo. Dépense maɓɓe ko min fawti. Paɗa maɓɓe so lanni hannde, hannde ko min soodata. Saaku maaro fof. No hiɗa wakkili. Min woni ɓe ɗum fawtaade. Jooni noon, ɗum meɗen anndi. Jooni noon, mi jonnuɗo ɓe mbuuɗi, ko mi woni Allemagne toon. Fii yo ɓe darnana suudu. Parce que on anndi, leyɗe Porto ɗo alaa garanti. Alaa garanti. Alaa garanti. Alaa garanti. Yo, naa fii wondema hannde, hannde. Annditugol kay wiɗon no ɓuri moƴƴude. Tigi rigi. Jooni noon, naa fii wondema hannde, hannde ko nationalité Allemagne men jogitii. Watta haa men yeggita ko baabi amen iwi. Ka iwi toon. Iwdi ndin ka iwi toon. Annditugol ɗum no moƴƴi. Aha, jooni noon. Ɗon hakke njani. Yo. Jooni noon mi joni ɓe darnan suudu ko ɓe woni toon. Ɓe naɓani men fotooji. Jooni noon. Salli. Ko mi arti ɗo. Ko non problème. Mi jokki ɓe, mi rewi gore payane. Fii ɓe wallan suudu ndun. Ɓay ɓe inna ɓe darni suudu, ɓe naɓani photo gere. Jooni noon, ñanden ɗo, ñallal ngal peeti men jini. Ɓe abbo, ɓe jindinimmi. Kala ko mi yehi, ɓe nana ɗo. E nokku goo mi yewno ɗon, ɓenni wo suudu ko ɗo ɗo darnano, kono suudu ndu wujjaama. Alaa ko mi lanndaaki mo. Honto waɗi? Haa hannde imam mo, haa hannde o yehi suudu ko e Gina. Ɗum mi sakkitana wonde. Jooni noon, jooni noon, Abel, hantina. Mi wallina e liɓa yewtere nde. Jooni noon, mi faalno yo won hakkunde amen, min e maɓɓe e imam. Faalno ko hewtugo ko onon laamu won ɗo. Kono so yimɓe hewtiri ni, anndi ko no wata gasir. Ko ɓe wallan mi hetta suudu an ndu, ma mi hetta mbuuɗi an ndi. Ɗum ɗo mi faala jooni. Ko wona hakkunde amen. Parce que mi wata muñaade on ɗo. Wona hakkunde amen. Jooni mi faala, ya waɗu doy. Ɓay Allah waɗi a ari ka menen laamu ngu. Min mi sikkiraano Salli ko nii o wayi. Kono jaka yiɗa sikka goɗɗo ko ndiyan laaɓuɗan, jaka ko tuunuɗan. Min ɗum ɗo ŋalɗini lan. Onon almaami ɗum ɗo waawaali on ŋalɗinde? Ŋalɗini lan few, ŋalɗini lan few, ɓaynaami few. Salli no waawi ƴetteede mawɗo hoolaaɗo ka juulirde noddingol, o ƴetta mbuuɗi ɓiɗɗo makko. O, si o ñaamani o haray ko mbo daranto o. Goɗɗo no mari darantoɗo o ko yawti mo kanko. Alaa. So ñaami jawdi o, ko mbo daranto o e piiji mum ɗi. Alaa. Jooni si o perdini o ɗo, haray na kanko woni perdinde Haray o perdini hoore makko. Si o dankitike jawdi o, haray na jawdi makko o danki. Ko jawdi makko o dankiti. Kono Mokoba, mi haalante huunde wootere. Yewta ɗo paykun kun ko laaɓi fos. E yeeso amen ɗo, e yeeso almaami on ɗo. Mbuuɗi paykun kun, wowla ko honto sokkuɗaa ɗi. Ma leydi ndi. Galle ɗen. Ɗi hetto. Ko ɗum ɗo. Mbuuɗi ma galle ɗen. Ah, sina ɗum. Rewnen ma. Ko sariya rewnen. Sariya on rewata. Alaa masalaha. Alaa waɗugol ɗon masalaha fus. Ɗum ɗon ko non wonirta. O adday mbuuɗi ɗin walla o holla paykun kun galle ka galle. Onon ɗon anndi yahugol e Europe ɗo, golla ɗo haa heɓa ɗo ko jonnana goɗɗo on, on yawi ɗum. Hii? Goɗɗo yaha ɗo wano ko paykoy jeloy woni e maayude ka nder ndiyan ɗo hannde. Goɗɗo no anndi ɗum. Goɗɗo yaha ɗo haa Allah walla ɗum o naatira e ɗo hoore kara han, walla ɓay ɓee ɗo en ko jibinande ton, ko ɗum ɗon tun Allah waɗiri. Si tawi hara ko yanginooɗo ni, so hewtino ɗo tun, o pikayno kirisi, o yana ɗo. Salli, accu dey ko waɗuɗaa ɗo kon, ko a Mokoba ni, ko a hoolaaɗo hannde. Ko waɗuɗaa ɗo kon, labaaka hannde, labaaka janngo. Ene noon ko yewte ɗum ɗo. Awa. Tawi noon min, ado mi arde ɗo, mi yehino ko imam. Yewti ko imam. Hari mi yehino ko brigade on ɗo. Ah, ka police. Police. Hari mi yewtike ɓe. Mi yehi haa to mi yewtike ɓe fii problème o. Awa. Ɓe inna yo mi yiltito chef de quartier o. Awa. Ko yo mum mi wata rewgol. Awa. Ɗum waɗi so mi arti ka. Awa. Si min ɗum ɗo, mi wata muññaade ɗum ɗo. Mi noddino ɓe ko mi inno ɓe kadi ko ma tummbodiren hannde. No ɗo, menen tigi meɗen tawtuma, sabu ɗum ɗo ko yangi ma laaɓude. Yo. Ha, na fii ko bappa ma dey, ko an ɗaɓɓirta mo barki. Kono noon si hewti ka tooñugol, anndi ko si baabaajo e ɓiɗɗo ukkondiri, ko watta haa baabaajo on jonnite goonga, ko sabu wota jonnite goonga hoore ɓiɗɗo makko. Ka, kono si tawi goonga kan ko ɓiɗɗo on mari, ko ɓiɗɗo on haana jonniteede goonga. Kono na yo ɓiɗɗo on holle himo mari goonga e hoore baaba makko. Jooni noon mi faala en dara hakkunde amen tigi tigi. Ɗo, ko men wowli ɗo yeeso maa ko. Jawdi maa ndi, o ɗaɓɓitay ndi. Ɗum ɗon no jale, no wulle. Sina ɗum, haray ma yiltitoɗen ka sariya ka wi'uɗaa ton, a yehi. Ɓe nodden. Aha. Allo? Allo, mon commandant? Allo, mon commandant? Oui, ni meɗen ko galle chef de quartier on ɗo. Awa, awa. Jooni miɗo habbi on. A hara on neeɓaani nani, parce que min mi hoolaaki bappa an ɗo few. Ok, ok. Commandant hewti, en faamondira. Yo. Jooni habboɗen. Chef de quartier, hakkunde mon e Allah. Onon o yi'ay conci laaɓuɗi, mi alaa soodde, si taw onon la ñaamande goɗɗo. On tooñiri lan fii Allah. Kono mi accirani on fii Allah, si Allah jaɓi. Imaamu neeɓi wonde sabu an, on neeɓi wonde e gaño an. On neeɓi ɗon wonde gaño an. Alaa anndi hay si lan nodditi ka julde, hannde on keɓal, ko gaño an wonɗo. Abo jooni, honto mbuuɗi paykun? Ma galle ɗen, honto ɗe? Na on tooñii lan? Honto ɗe? Acciri on. Tooñiima jooni, kono paykun ko imaamu waawma tooñude. Walla ko menen ɗo waawma tooñude. O hokki ka kuɗa ki ɓiɗɗo an on. O hokki ka kuɗa ɓiɗɗo an, hawra bilal lam. Ɓiɗɗo ma on addu ma. O hokki ka kuɗa ki ɓiɗɗo an. Wiide ɗo hiɗa tooña. O hokki ka kuɗa. Allo, oui. Ah, ko ɗon commandant ni. Artawa lan ko chef de quartier goɗɗo ɗo. Ok, ok. Ok, ala, ala. Ok, mon commandant. Haray ko ɗo. Ko ɓe ɗo mi haalanno fii. Ɓe on bappiraaɓe an. Kono mi yewtirno on non, non tigi woni. Jooni non ko ɗum joɗɗini men ɗo. Haray ko on waɗi golle mon ɗen no haaniri non. Faami? Yo ɗum ɗo mi noddiran ɗo jooni. Min ɗo, ɗo hay mi yewtike ɓe fof no woniri non. Salli. Salli. Ah, haray a jaaraama ko. Jooɗo. Jooɗo, jooɗo, ko jooɗo teddungal ngal ko. Sina ɗum, siko woɓɓe goo, ɓe arayno ɓe waɗa ko ɓe faala kon, mais a holli men an on, ko joɗɗini men ɗo ko hino wonda ma nafa. E ɗo raaki men woni ɗo. Mbiyen bientôt. Imam. Hey, hey, hey. Hey. En fewtini ɗum ɗo. So, jooni, ɗum. Jooni an haray ko non miijo ma woni tigi tigi? A min ko mi miiji, ɓe jonta mbuuɗandi, maa ɗum ɓe hollanmi suudu, ɓe dari. Yaafi, yaafi. Ar, ar, ar tawara ko chef de quartier on, ar. Ɗo, ko won ɗo, chef de quartier, ɓee ɗo, on no, commandant. Ɗo ko wona yewtede ɗo ko, Assalamu aleykum. Ko fii ɗo, ɓee ɗo. Wa aleykum salam. Chef de quartier. Na alaa to. Jaaraama. Jam e jam. Wone ɗo, wone. On dañi afiya. Jam, jam tun. Waɗi ɓanndu no waali? Alhamdulillah. Saɗi mo. Aɗa kam ɓe fiyo tan addi ɓe ga. Jooni noon. Jooni on yiɗo mon commandant. Ano mi yewtiri on noon. Jooni mi faala wono hakkunde amen. Ɓe jontanan suudu ndun, ɓay kamɓe tigi ɓe inni ɓe darni suudu, ɓe ɗaɓanna e photo gere. Ɓe jontanan suudu ndun, ma ɗum ɓe jontanan mbuuɗi andi. Ma mbuuɗi. Ɗi noon ɗiɗi. Jooni noon, ɗum ɗon woni hakkunde amen tigi tigi on. Ok. So ɓe yaltini suudu an ɗum bappa, yaltini suudu an ɗum. Donc si mi faami an haray ko faale ma on fof ko ɗum woni. Suudu ndun ma ɗum mbuuɗi andi. Parce que ɓe anndaa ko on to mi yangi an e ɗiɗi mbuuɗi. On no mi yangori an e ɗiɗi mbuuɗi. Na, gasi. Mawɗo, ɗo na menen tooñu ma. Kan tooñi hoore maaɗa. Jooni tigi tigi a nani ko paykun kun wowli kon. Si tawno hara ko menen ɗo mi waawno ƴettude on décision, kono min alaa on right. To ɓay Allah walli mo bonnuɗaa hino ɗo, o inni jooni sariya yo rewne e dow maaɗa, ɗo gooto tooñataa ma. Sariya kadi tooñaama, ko sariya wowli kon ko ɗo na waɗeede. Tigi tigi haray. Ko ɗum won toon haray nani. Sa anndi noon ko wonɗaa ɗo mbuuɗi makko ɗen haray hiɗi ɗon, walla galle makko ɗen haray hiɗi ɗon. Walla ɓe ɓen henndo. Si naa ɗon haray ko sariya on ko wii ko ɗum wonde waɗde. Nani? Ko ɗum ɗon fof ka? Jooni, ok, haray miɗo faala yawde ɗo ka hurgo. No, ey. Woni hanti yewtere. Woni tawa hanti ne yewtere. Jooni, on yewtay hakkunde mon ɗo, so on ɗumanike. No habbo ɗe tun jooni. Ɗo yewtere ɗen gasay woni. Yo, jooni noon. Sakondire ɗo jooni. Jooni noon min ɗo kono min faala jooni. Bappa an ɗo. Hiɓe wowlan en tigi tigi ko honɗum woni toon bappa. Honto waɗɗon mbuuɗi mi jonni on ɗin bappa? Jooni minen ko ɗum min faala anndude Sali. Mbuuɗi ɗin honto woni? Jooni, oɗo pullo ƴani gonne waɗde. Jooni, ko honɗum ɗa geɗe ɗum jooni? On ɗon nattindirɗa fii ɗi mbuuɗi. A wona ko lanndi ma ko ba, a wona ka. Itta men ɗo fii Allah. Yo mi tu wonki ma kin a ɓaya ronku wowlude. Salli, wona wullugol addi men, na fatunde heɓuɗen ɗo. A faami? Baba, o yiyano na ñande. Na fatunde heɓuɗen ɗo fii Allah. Goto landaki ma hay e fus, ko ya wolani men kono nattinirɗa mbuuɗi, ɗum men humpa. Ka ko fatunde ma ɗo wonɗa wullude. Sunnu sumira. Sumira. Honde tuma ɗum? Sumira. Honto? Yo suudu suminoondu ka ley pom. Oya, suminoondu honto? Men men nganndaa suudu suminoondu. Ka ley ponto. Honde, honde suudu suminoondu ka ley ponto. Honde suudu sumiɗo e ley pom? Ko min darnunoondu tawi mi. Ko an darni ɗum. Moodi Mamoudou suudu maɓɓe ndu, na galle Moodi Mamoudou noon. Ko galle makko, ko an darni ɗin galle. No jooni, ɗum ɗo imam. Naam. Haray min ko mi darnino fii, darnino ɗon suudu ɗon. Ko fii bappa an kamɓe ɓe. Ko honno waɗi si mi darna ɓe kamɓe kadi? O anndi min nationalité Allemagne mi jogiti. Suudu ko ɓe wonɗa, galle ɗen, ko luɓaaɗo ɗon, na kamɓe jeyi ɗon. Min ko ɓe ɓunar ko darnangol ɓe haa gasa, mi soka mi ƴetta caabi mi jonna ɓe. Daari golle ma nan jooni. Bonnani hoore ma. Ɗo ko hono eɓe bonnani. A bonnani hoore ma. Min nanetaake miɗo ƴetti ɗum ɗo baabiraawo an naɓi laamu. Min ko hayno min jokki ɓe ɗo, ko anndugol hari, so tawi koye haqiqa ɓe waɗi mbuɗɗi. Ba, aray baasi ala. Ko mbuɗɗi ma ɓe ƴetti, mbuɗɗi ɓiɗɗo ma ɓe ƴetti. Kono noon yo ɓe anndu, ɓe ko ɓe ñaamata ko ɓe ñaami ko. Ɗum ɗo tun, ya ñaama. Awa, a nani golle ma ɗe. Mi ndaari mi tawi, na yimɓe ko keɗi. Mogo ba noon, mi ɗa ɓe, mi duwaaka wolirgol ni yeeso maɓɓe, kono ma mi wolira ni. Ya si bino ko taga. Jooni haray, sun ɗum, mi muññanike ɓe. Fii lillahi wa li rasul. Allahu akbar kema. Muññanike ɓe. Jooni, abbe mi yaaka. Abbe, jooni, haray min mi waytike. Min, Allah waɗi janngo si juulaama, haray mi ruttike Allemagne. Awa, alaa problème. Jooni, baaba. Haray kono yewtere ɗen noon. Baaba, awa, e jooni en wii ɗum. Ok. Awa, jooni anndi ɗo, jooni ko no watten, chef de quartier. Inchallah. Ƴettide ɗo feere. Waato ɗen Salli, kanko kadi. Mi faala. Waka wadde façon ni. Jooni, happe. Mi yaha ka hurgo ɗo. Jooni, mi yaha ka. Habbo ɗen ɗo, jooni, jooɗo ɗen ɗo taw. Ha ittiten en feere fii sardi ɗo. Mi yahay woni ka hurgo ɗo mi ara. Abbe, abbe la mi ara. May kam, may ko wiɗa toon ko, so yo. May ko wiɗa toon tan ala. May so yaali ko ɓeɗo. Ko ɓeɗo mo noon haalande fii muɗum. E chef de quartier ɗo. Ah, way. Ko kamɓe e baabe am ɓe yanngude mo ko ɓooyi. E ɓen ndi ɓe ini gore baabe ma ko baabe ma. E yanngodal baabe ma ko yanngodal ma ko baabe amen feƴƴino law. E mi yiyano ɓe yaadida e ɓeɗo toujours. E mi indi Allah weeɓini laawol mi yaari Amérique. E arsiki on udditi noon. E mi tawi ɓay kamɓe e baabe am ɓe udditi ɗum. Min ni ala kulli haalin baabe am toujours waajotoɗo lan fii maɓɓe. Yewta min, e tan hawtude ɓaawo. Kamɓe ɓe ngura maɓɓe. Min ni ala confiance o. E no mawɗo ma ƴakkata ko haali cuttana ma. Few. E min ni Allah ala jooni min kadi kala ma ko min besoin ni. Mi lannoto. E ɓe wattalan e feere muɗum. Nde ɓe Allah waɗi arsiki on udditi. Min ni miɗo faala Tumbel. Mi noddi ɓe, mi haalni ɓe. Ɓe lan kamɓe Allah waɗi ko kamɓe woni chef de quartier on. Ɗum weeɓiray ɓe. Ɓe mi addu tun mbuuɗi kamɓe ɓe darnay. E ɓe waɗana lan fof on fof. Min ne ɓe Allah ala. Mi ƴetti mbuuɗi valeur 10 milliards d'euros. E men pounds, plus menen ton ko pounds ɓe iwata. Nde mi jonni ɓe ɗum, ɓe soodanan galleji ɗum e terrain ɗin. Ɓe ni ɓe soodi, ɓe darni, ɓe namani lan photoji ɗin fof. After ɗen min ndaar, ɓe ni ɗen jooni. Si mi ari rek ko e gallam mi hewtata. E bo yaari ko hecciyanke mi hewti. Mi noddi ɓe, mi hewti ɓe airport, min ɓe mi hewti. Ɓe la ha galle ɗen dow pari. E min ɓay galle ɗen pari, min jooni faala hannde ko toon mi faala waaloyde. Ɓe la kono no woodi ko heddi toon seeɗa. Min ɓe nayi, min jooni yottinane lan kayitiji ɗi mi ndaara. Boss menen wona ɗo mi janngude, boss bay men feƴƴinno. Ɓe ƴetti lan ɓe nawri toon. Ɓe ɗon sikkude awa ha jooni Allah sara on men muutaki e muɗum. E ɓe holli lan kayitiji ɗi. Mi janngi, mi tawi ko innde maɓɓe waɗi ko kayitiji. Waɗi galle. Ko min jeyi, hatta innde am wona to. Min mi joganaaki o hannde, mi joganaaki o janngo. E ten min e o, min anndindira, mon commandant. Ɓay ko on non o woni e wullitaade e mum. Min anndindira hannde, min anndindira janngo. Mi joganaaki mo hannde, mi joganaaki mo janngo. Kanko yo wowli ko no min nete awa. Ɓay mo anndini. Yo. Jooni, imam on, naam, hollane mo ko on boni. Moodi Saliou, ɗum ɗo de ko non ni. Ko on boni. On yedday ɗum ɗo. E wonaa chef de quartier. Eh? Gonga ko yore goɗɗo weli. Gonga ko yore goɗɗo weli. Ey, wowlu, wowlu tinna, wowlu tinna. Taw fewtin ɗum, wowlen ka haala. Wowlu tinna. Taw fewtin mi. A wowlu. Taw fewtiri. Awa jooni, wowle. No yo fewtu. Kono kadi ko honno woniri? Wonaa mi, wonaa mi nan. Tigi tigi. An jooni an e Salli, hari mi anndaa honno jokkuɗon jaka ko. Honno jokkimmi ko mi anndaa, ko mi anndaa. Hey, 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 hey. Taw wowlu tinna may. Wala yeey. Jaka hari on. Eh, mi goy commandant. Wowlu tinna may. A wowlata. A anndi min no yo ngaccu mi sofoya, on waɗay. Mi sofay ɗo ka Tuuba. A sofay ɗo net. Haalane ɓe, yo ɓe ittu ɗum ka. Imoya, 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 imoya. A wowlay ka wowlata. Abu ɓe Allah ni kadi mari ɗum o. A wowlu tinna may. Mon commandant, jooni on mi on acci ɗum e muɗum. Ok, awa, ila, ila. Ta acci ɗum en ɗo, anndi mi haalanno ma accu ɗum wona hakkunde men. Wowlu tinna, a wowlata. Eh? Wowlu koy, a wowlata. E jaka. Waɗi on ɗum. Ɗum ɗum. Mawɓe ko non ni. Imme are ga. Imme are on ɗo. Onon jiɗano ɗo, jooni ɗon bloc la ma de imme. Imme koy. Imme. Mbuƴa ɗin e base jiya ɗin. Imme. Mi wowli kiikalaaji a fewata. Imme koy. Imme feeraare ga. Honto base jiya ɗin ko yaltirno de kiikalaare jabbaano dariɗo. Dar kiikalaare de feewata. Hey, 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 ɗum heɓata. Seeri ni Salli. Hoyniti taw, hoyniti, hoyniti. On anndaa koy koni hakkunde an e nde mawɗoore huɗaande. Salli, on wujje kadi hakkunde mon e Allah. Awa. Nde ɗo noon mi annditi nde disaare nde ko disaare an ni. Disaare o majjuno wujjay, nde. O jaatoto e suumaye. Hey, stop. Salli. Ɗum mata ko wona. Disaare an ni kay nde ni mi ɗaɓɓiti ta kadi kan wujjini e Salli hakkunde ma e Allah. Ha? Yo ware haa to an alaa e mum. Eh, on to Salli. Wa aleykum salam. Nde mawɗoore no bloqué la sa. Eh, ko ɗum waɗi ɗo, baabe? Baabe na, ko fii jonji julde ɗe. Bamma no nanga no wujji. No wujji no keli debbo goɗɗo e suumaye. Bamma. Ɓe jiyan ɗin ngoni. Ne, Honto basinji ɗin woni ɗi fottan iPhone mbuɗɗi? Daro. Ko baabe mani. Mawɗo re. Mawɗo ko fewata. Soto. Ko baabe mani. Daro ga. Abbe, ima, abbe. Abbe, abbe. Ko ɓiɗɗo mani. Abbe, ine yo hoytu. Ko ɓiɗɗo mani. Ey, bandirawo. Bandirawo, fi Allah habbi. Ko baabe mani. Salli. Ay, o ɓiɗɗo ma. Mbeewa ma mi duwa juulirde ma Salli. Ɓiɗɗo ma on ko ma mbeewa yehi wujji. Ñande mi yahayno juulugol subaka. Eyo. Mi heƴi mo. Kono hari. Mi anndani ko ɓiɗɗo ma Salli. Eyyo, daro ɗo. Namin. Daro ɗo. O wujji ma. Ɗo Allah waɗi mon kumandano ɗo. Oɗo fof joni koko babba yaata. Ko woni mi yo mi wujja ma. Ko woni wujjoɓe. Ko addi e ndew. Am, mi tawaka de. Min mi tawaka. Ko onon ɗiɗo ka? Mon commandant, min kanko forsi mi andi. Min mi haalano mo, min mi anndani. Joge oɗo, nange mo, nange oɗo. Nami. Ko onon fof nange. Hay, affaire moto ka, affaire moto ko. Ah. Ko ɓe wujji lam mbeewa ma. Hara joni mon commandant. Hay, mi acci yon e ɓe fi Allah. Jogane lam ɓe, ɓe heƴay joge. Accu ɗum. يظهر القمر ويشعر الليل بالهدوء. سلام.